Paris FM, c'est trop cool. Assalamu aleykum mon banndiraaɓe sehilaaɓe, jam hiiri mon. Caggal yettude Allah e juulde e Nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, ene woodani jeyaaɗo Allah wiide ni ɓaar juumaani. Gartuɗo oɗo dimanche yewtidde e mooɗon, Ba Mamma Demba Oumar, ko Ƴella Palel Diagne. En ngarti e jonnde men, jonnde pulaagu, nde ngannduɗaa ko yewtere men hanki, ñangaleeji men, maani golwole. Isu Joomo Baydi Sammano Goyɗo. Kanu. Mayde hatta haaleede. Sa ɓeydi hannde. Hannde noon mi ari ni ɓuri. Huunde yo laaɓ. Ngardumi kadi koye hoolaare. Sehil-am, giɗam, miñam. Daande Leñol Si. Dari o to bannge noon, ɗo kaɓirɗe ɗo, Kodda Sarɓe, Baydi Ndaw, Gangel Sule Samba Diop. Kamɓe keede kaɓirɗe ɗe. Banndiraaɓe fulɓe, jam hiiri e mon. Ngardumi noon heedi bannge nano ko hoolaare leñol. Mawɗo lappol, Bidda Leñol Si. Wimo Si. Min keewi artude ɗo noon. Mi wimo tawi omo selli, alaa ɗo yehi, mi yeewetaake. Woto namde noon yimɓe so ene njiidi, namdo tan tawi yaadooɓe ene njinniri. Keeɗo oto bannge nano hannde naatɗo e studio o. Hawa Mamadou Abou. Nde innde noon jaaltaaki. Ɓe mbiyata mo Hawa Pullo mbi Hawa Dia. Hannde noon kanko kadi duusimi ɗo. So a ari a tawi debbo ma e nokku, so duusima baasi waɗaani, on kam waɗaani ko boni. Fuutankooɓe jam hiiri e mon, Daande Leñol bisimilla ma. Eyi, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, tedduɓe heɗiiɓe, mo woni kala salminaama innde mum e yettoode muɗum. En njetti kadi Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, baɗoowo to welaa, ene welaa tigi nde o rokki en fartaŋŋe artude ɗo, jooɗtaade e jamma hannde o, tawi ko ɗo e radio Ref FM 106.3, tawi ko e studio El Hadj Baydi Kane. Goonga. Tawi nduusiɗen ko musidɗo men mawnen Ba Mamadou Labbo, gorko mo Ƴella Palel Daande Maayo. Goonga. Ɗum noon ko jogaade weltaare mawnde, heɗonde ma studio e jamma hannde o. Tawi ko ñande 31 lewru tataɓiru hitaande 2019. Nden jonnde jooɗa ɗo e cuuɗi meɗen Ndenndoori. Ɗum noon, assalamu aleykum mon, banndiraaɓe hettiyankooɓe haalirde radio mon Ref FM 106.3. Allah jaaraama, jaaraama mon Labbo. Daande Leñol a jaaraama Si. Oɗo studio ene ɓooyi jooɗaade ɗo. Ko goonga kay, maayi ɗo hokki kam émission, kono tabbitde émission o a tawa. Ma Mamma Labbo ara, ma Mamma Labbo ara, so tawi a anndaa holko woni dokkal, a anndaa holko woni fodoore. Si. Mi wiima maccuɓe jaañanooɓe ne maaya ɓe fof tawtoraa kadi ko heen jeyɗaa. Kono ma naati galle kanko fay jooni, haydara sansaani ɗum. Ɗo fat-ma wonno ɗon o heddi, kadi ɗon jooɗa maayde ko noon noon, jeddi gitta e waare mboɗo moni ko mette ɓeɗe. Sara jaaraama. Daande Leñol bisimilla. Ɗum noon, Ba Mamma Labbo, caggal nde calminɗen renndo ngo, ñannden njahanɗen koye koli, sabu ko Macky Sall ko koli. Goonga, min mbi. En mbaɗe makko jeewte ɗiɗi, ɗe ngannduɗaa Fuutankooɓe keɓi heen famamuya mo ngalaano. Hannde hannde o, njiɗɗen yahde koye leñol ko wiyetee Fulɓe. Leñol Fulɓe noon renndini denndaangal kinɗe coomiiɗe nder. Heddii koto bannge he mo naawirɗaa fof, hamin njiɗi anndude hol heen to naawirɗaa. Mamma Labbo, holko woni pulaagu? Ɗum min njiɗi anndude, holko woni pulaagu? Jikkuuji maɓɓe, holko woni jikkuuji pulaagu? Holko woni pulaagu? Daande a jaaraama Si. Daande Leñol addi hannde rogere welnde. Anndi rogere nde Fuuta humpa, kono nde Fuuta humpiti. Rogere nde weeɓaani, kono ko rogere welnde haalde. Daande Leñol, huunde fof ɓuri tiiɗde ko pulaagu. Huunde fof ɓuri weeɓde ko pulaagu. Ha? Huunde fof yiɗi wonde ko pulaagu, metti wonde ko pulaagu. Goonga. Daande Leñol. Mi wiima wiyaaɓe ko fulɓe ɓe, ɓe pinaani, ɓe nginni koye maɓɓe. Eskey. Alaa ma yimɓe ketto. Ɓe pinaani, ɓe nginni koye maɓɓe ko ɓe fulɓe. Bisimilla. Ko hinde telliinde waɗi ɓe fulɓe nde, ko e nden hinde on hurumɓe maaydata. Tigi. Daande, ko wi ko fulɓe ko heewi, ko woni fulɓe ko heewaani. Eey. Bisimilla, min ketti, holno ɗum sifori? Daande Leñol. Ko heewi haali pulaar wonaa fulɓe. Eey, bisimilla. Kono ko famɗi ko haali pulaar ko, ko fulɓe kadi ɓe keewi. Tigi. Daande so leñol jibinii kersoowo, leñol jibinii mo wonaa kaaloowo pene, leñol jibinii kuloowo. So tawii a wonii kersoowo tan, a hulan waɗde ko boni. Goonga. Fulɓe wonaa kulol maɓɓe banngal wolde ma kaccereeje ma kaanankooji. Alaa, fulɓe ne kula waɗde ko boni. Eskey. So a nanii kulol fulɓe, a nawta ɗum to golwole maalama ñangaleeje. Ɗo noon hannde ko tom fulɓe fof mbimi. Kono ko so mi wii fulɓe kadi ko aynaaɓe njaadumi. Eskey. Aynaaɓe koya fof kaalde kala yettoode. E Daande addi rogere welnde. Ko wonde pullo woni ko weeɓaani. Eeyi, min namdi ma. Kono pullo ne weeɓi. Kono fulɓe kadi ne mbeeɓi. Daande Leñol ko saabi ka naala. So ne wiyaama ko pullo o heɓi geɗe nayi. Hol ɗeen geɗe? Sa rimɗi ɓe mbiya hay pullo. Sa suusi ɓe mbiya hay pullo. Goonga. Sa yooɗi ɓe mbiya hay pullo. Sa jaandima mbiya hay pullo. Sa moƴƴi mbiya hay pullo. Goonga. So tawi leƴƴi keddiɗi ɗi wonko njiɗi, yo ɓam, kono pulaagu nawi ceeri. Goonga. Daande so leñol nawi ɗum ɗo, hankadi ngol leñol ɓuri. Goonga. Jarani haalde. Ay Daande. So caasal ari e mbayla, tawi ɗo lenngo wi ene waso, ko bayla woni mo ceernani ɓe. Wallahi. Kono en laaɓi. Cer. So caasal ari e mbayla, dawri wiide min hono mi alaa ko mi piir, lenngo ne jooɗi haalaani, ko bayla woni mo ceernani ɓe. Wallahi. Kaa ɗo haal tan, ka yoni tem to yimɓe yahto. Bisimilla ma. Daande nde rogere welimi hannde. Nde wonno Daande mi wiima, rogere kaari jibini kaari. Renti nan, jeerti nan. Goonga. Rogere ɓurɗi tiinde haa joomum feŋoode, ko kula gacce. Ndoga koyeeram. Kaala ko mbaawɗa, mbaɗa ko mbaawɗa, ngannda ɗo poɗɗa, ngannda ɗo kaaɗɗa. E on sahaa pulaagu ɓamma ɗum, ɗe nayi fof ko fulɓe njeyi. Goonga. E Daande, so neɗɗo wiyaama ko pullo, a teddinaama. Sa wiyaama ka pullo, Daande, a mawninaama. Tigi. Sa wiyaama ka pullo, yimɓe ngadde ma hoolaare. Goonga. Sa wiyaama ka pullo, kadi a tampinaama. Laahi. Aɗa anndi ko saabi ɗum? Alaa, mi anndaa. Daande yo dimo ñaago Allah, yo Allah hokkam waawde tamperam. Kono yo tampere nde usto, so ustima tampinooɓe ngarta. Goonga. Ay Daande, yo dimo ñaago Allah waawde tampere mum. Kono so tawi tampere nde ustima, tampinannooɓe ɓe ngarta. Ngarata. Faami. Ɗum ɗo fof ko pulaagu jeyi. E Daande, finde fulɓe ne keddoɗi ko mbiyami ko. Hannde mi feccaani kinɗe maɓɓe, ko kala fulɓe mbiymi, fulɓe koya fof kaalanmi. Jowre ko wootere hannde. E hannde. Daande. Naam. Kala leƴƴi gonɗi e Fuuta, tuggande ma Fuladu, hayre Tigina Kajiyel Wokama, hayre Geru, hayre Fasu Debe. Ɗe fof so ndenndi ko pulaagu haalete. Ko suɓete yalta e pulaagu ko ne heddori fedde mum, kono ko wonaa pulaagu ko yalta e si mum. Eskey. Goonga. Daande waɗi duuɓi keewɗi ɓenni, sikkere ko fulɓe njogino jaambaraagal ko eggi. Kono Daande nde jamma taƴi jamma, labare ceŋta haa laaɓi. Tafannooɓe hirkeeji ɓe natti heewde. Loowannooɓe kure ɓe natti jaabaade. Yimɓe ɓe cikki jowre nde ko gootum. Kono nde jowre joowa, joom jowre aran jowre mo jeyaa hay jowre yalti laawol. Yalti, acci laawol. Woni fulɓe. Ɗum kay wonaa Mamma Labbo wi. Ɗum kay yimɓe Wona ya lomtani, wata ko Fuuta ndaara. Goonga. Nde won noon, won ko welaani jangtaade, si mbaɗi keeri, keeri, so keeri o ɓuri banndum, gadduɗo keeri o wonande frontière. Kono Fulɓe kon laaɓti. Cer. Kadi daande, finde ko Fulɓe ko ene laaɓti. Kala leñol gonngol e Fuuta kaalmi. Eey. Leñol fof ne woodi e Fuuta ko haalooɓe Pulaar. Ɗum ɗo haalde Pulaar wonde Pullo kadi jiida. Goonga. A yi daande. Sa yi haala muusi, hoto yimɓe ɓe mettu ko ni dogam ni e mbay. E daande. Rogere banngal ñeeñaagu. A haalata si oya ɓaari haalino Pulaar hay so wonaa Pullo. Mbatta mo Pullo batte haa wela mo. Pour omo jogii oto ma, mo jogii avion ma, mo hokku ma huunde. Walla jogii galle Dakar. Hoto abboy ɗum. Abboy e si mo wonno hay so Pulaar o laaɓti wonaa ɗo no ferno. Daande neɗɗo fof jogii ɗo ummino. Goonga. Kanko laaɓi. Kono hay ɗo ngummiɗaa ɗo daande. Sa acci ɗoon ñeeñɓe caloo haalde kaan, ngoppa ɗum nder rogere majje, mbiya hannde ko rogere Fulɓe nde ngonɗaa, tawi ko aynoy nayi ko heewaani, kono ko jeyaa ladde ko ene heewi. Daande. Naam. Wonde Fulɓe ene mbeli seerdude e yimɓe ɓe. Yo ɓe ƴeew so tawi majje maji. Golal dilli bannge funnaange. Majje hooti bannge rewo. Funndu nanngondiri e leydi. Lefol Fatimata Binta yalti. Goonga. So tawi baade toɓe cooki, karaaje keɓi ndiyam. Beeli tuɗi caliima yo yah. Heddiima leɗɗe mbirti. Cabbi kelle ngittaama. Fulɓe koote paɗe taƴe hule. Tuubaaji mbaɗaama. Kartaaji nanngaama. A yii kaalaaji pawaama e koye. So toɓii hankadi haa jabbini, a yii on sahaa yimɓe ndemi arano. A yii beyaat naatanaama. A yiyan lappol bannge Mali, lappol bannge Ɓunndu, lappi ɗi ene nannga, bamɗi e pucci ene njaha, labbe ɗi ene mbaɗa frontière, pucci ene ndogga ba bannge, otooji ene ndogga ga, baali ene ndeya laawol, ene cali yaade, nayi ene polla, ngoppi gooleeje, ngoppi mumen. Fof Pulaagu haaldete. Goonga. Iddaande, ko Fulɓe peeñi ɓooyaani. Ɓooyi. So tawii ɓe ngonaa rewɓe poti sansude. Goonga. Kono kala leñol gonngol e Fuuta, Mamma Labbo wi, a sansi si koltuma, a sansi si leñol ma illa Fulɓe. Woodi, ɗo haa Cameroun. Sa yii ɓe kala ɗo ɓe ngoni, Pullo gonɗo Cameroun, gonɗo Nigeria, gonɗo Amérique, gonɗo Thaïlande, gonɗo Paris, gonɗo Moscou. Fof no foti ɗo ɓaara ka ɓi Pullo mbimi ko Pulaagu wonno e ma hay so nayi ɗi jofaani ɗo ma ɗo. Sa fini ɓe njiyan koltu o ɓe njiya si o. Fulɓe sansaani. Goonga. A yii daande. Ko haɗi ɓe sansude si o ko de, so ƴiiƴam ma ɓuriima semmbe, ndimaagu ma hecci ko jogiɗaa ko, mayta koye hurum ma. Tigi. Pulaagu, won abbiiɓe, won haalɓe Pulaar sikki ko Fulɓe. Alaa ko goonga, yo yimɓe ɓe kebbin mbiyen enen fof ko Fulɓe, ɗum alaa baase. Kono kiɗɗe ɗe ceerteede, kono Fulɓe joginoo lappinayɓe ɓe, haa suɓanaade ɓe keddori si. Goonga. Daande. Ay daande jeɗɗi ngitta yawaare. Kono daande hay so ɗo tan kaalmi, a faami Fulɓe, ɓe keɓi tomal so toɓo toɓi, a yii rewɓe Fulɓe moolo berti, a yii ɓeen coko pasilaaji, a yii ɓeen njogii curuuji, njiyata ko lati ene joga, Fulɓe ene ndoga ene ƴaro, baali ene puufe lati. Kono a yii ƴaro, e Pulaagu ardi ko ndimaagu. Kono so tawii ƴaro dawi, hay neɗɗo gooto ƴarotooɗo mbaalu warata njawdi, ko ɓuri tambarete. Illa tawi ngonduɗaa ko firna hemma, ma tawi ngonduɗaa, wona anndaa kay firna hemma, ma labata hokku maccuɗo. Kono warata ko ɓurti. Ɗum jibi waɗe gurel haaji. Ɗum ko ya longtemps, wona jooni ɗum keɓi. Ɗum keɓi e duuɓi 1000, duuɓi 700, ko Fulɓe ƴari. Jooni haa sohanaani, daande ƴara woppaaka. Pulaagu nan ladde, baaɗe jengale, baaɗe tuppe. Ɗum ɗo fof ne reena, reenɓe ɗum ɓe ne keddi. O sirtin gummiɗo to woɗɗi, haa yetti ɗo. So tawi aɗa naamno aan garɗo e Fulɓe ko aan ƴeewte mbele aɗa rimɗi, kono ko rimɓe ngabbiɗa. Goonga. Aan aɗa foti ƴeewde saɗa rimɗi, aan gabbiɗo Fulɓe o. Kono mbele Fulɓe ne rimɗi? Ɗum yo neɗɗo deƴƴu kaan. Sa ñeeño hoto haalka, sa maccuɗo hoto haalka. Haɗ ma haalde ko wona aan haali Fulɓe ɓe, o kamɓe kaali koye maɓɓe. So neɗɗo ardi e hurum mum maayde e leñol mum. Wallahi. Jan leñol. Kanko woodi. Ɗum ɗo hannde wona asko, alaa ko holi Fulɓe mbimi. Hay Pullo gooto woppaani. Fulɓe koɗa tan naatan min. Hannde ko jowre. Ko jowre mbaɗmi. Nde kono noon, leeɓi fuu, leeɓi wambaaɓe koɗanooɗi fof, won Pullo de jeyɗo illa Fantan. Won? Kala leeɓol koɗangol e Mali, e Jafuna, Karta, Tooro, Hebbiyaaɓe, Halayɓe, Damga, fof no foti noon won leeɓol mo Pullo darii jaañi Pullo wambaaɓe piyanno. Illa Fantan ko jowre Fulɓe, hecci ilo. Ma cuusa tan keɓa. Fantan ko jowre. Ko jowre. Ko Fulɓe noon njeyi. Kono hecci ilo kam. Tigi. E daande. Mi jibinaama ko mi Pullo ko goonga. Mi mawni ko mi pullo goonga, kono daande so tawi en kootini pulaagu tigi tigi, elle aduna o ko fulɓe ngaddi ɗum, elle aduna o ko fulɓe ɓe cicci ɗum, elle aduna o ko fulɓe njeyi ɗum, elle d'identité ko fulɓe ɓe njeyi ɗum, elle hurmu fulɓe ɓe njeyi ɗum, elle gacce fulɓe ɓe njeyi ɗum, reenaade renta fulɓe njeyi ɗum. So leñol gooto jogi mum ɗum, banndiraaɓe, yimɓe naamto hol goɗɗum ngol ɓe kay kiisi. Fulɓe njaasaani, ɗo ɓe tawa fof ɓe ngona jaasa. Min mbi, daande bisimilla ko ɗo, ko mi ganndo ɗo. Ba Mamar Labbo, golle ma njooɗi peewi. Bisimilla. Fulɓe e fina tawa muɗumen. Haa jooni heddi. En ngarat mbaɗen ɗum par daawe daawe. Bisimilla. Yimɓe paama. Miɗo heɗi. Mamar Labbo. Naam. Fina tawa fulɓe. Fina tawa fulɓe. Ruggo hanki. Holno wayanno? So tawi ko ruggo mbiɗa. Ruggo mbimi. So ruggo tan kalɗa, ruggo fulɓe joguino ndeen. Ay fodde ko mbimi fulɓe ndimmi ko de. Ay arti kadi joni kalɗa ko. O ruggo ndeen, hay pullo gooto finaani jam fi pullo ɓi bamum nawi. Ara namnimi. Nden ruggo, daande leñol, a wonan ɓi pullo tiiɗɗo, tiiɗaaɗo hoore mum, debbo pullo diwɗo ɗo. Ko pullo soso ma, ko pereejo ma, ko jaljallo ma, ko babawo ma, ko bulnaajo ma, ko dedewo ma, ko dom, kala leñol fulɓe tan jettoɗo poti ni, ma ko jaajawo. Pellitaaɗo wuro ngo woni ɗo, won gonɗon hannde. Ko pullo mbir, ko tiiɗɗo. Holno wayno Haruna Aali Kande ni? Goonga, tiiɗɗo. Kono noon, saɗa dawana Haruna Aali Kande, ɓaade wiyama o nanama. A finata tawa nayi ɓi goori tan keɓtaɗi. Ya. Ala ɗi nawrite ko nokkuji ɗiɗi. Hollin ɗo kuuji. Dande joni nana. Dande. A nuldan Haruna Aali Kande tuppu. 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 Tuppu ko limtere. Nuldama condi. Nuldama kural. Dokka maccuɗo mbiyamo ɓaawo janngo alkamisa. Nde wonnoon alkamisa jofa aljuma. Ko sukaaɓe fulɓe njeyi. Fijirde sukaaɓe. Mawɓe cuwa jom. Eskey. Mbiyamo janngo nayi ne ngara nde. So tawi kural ne ari tan, Haruna andi janngo ko kaari ummo toon jogori annde am on saha nayi ɗi bettake ɓe ngaran. So ɓe jettima ɓe tawi nayi ne ɓire ɓe jooɗoto. Jooɗo. Ɓe mbiya on keñe ɗe. Keñe ɗe. Nayi ne ɓire. Hankadi eɓe yima bay bay yillo. Fulɓe njaha, baɗe jengel e mbedde. Bay bay yillo ne yime. Fulɓe teɓɓo gaawe. Fulɓe teɓɓo gaawe. Fulɓe ne. So neɗɗo rimɗi suusan ko watta ko. Ay dan leñol. Sa rimɗi wonde fulɓe o suusno. Kamɓe hay to tuuyaani maɓɓe, so wonaa maayde maɓɓe nde, ene yooɗi ɓe. Ay so maayde yooɗiima, ndimaagu ma ɓur ma semmbe. So ndimaagu ma ɓuraama semmbe, maayde fofata. Goonga. So ɓe mbi fulɓe, daande hannde wonaa asko. Kono daande hannde so mbiɗa wuuri yimɓe nana. Daande fulɓe fodde ndimaagu maɓɓe rimɗude, maayde maɓɓe ɓe nanngiri ɗum kono nde yarata kaas ɗowol ni. E nde won noon, so ndimaagu ma tiiɗiima, maayde ma yooɗ ma. E won noon an ko saabi ɗum. Daande maayde nde koko haaltete, a yiɗa bannde ɓe kaalne ko boni, a yiɗa ɓiɓɓe ma kaalne ko boni. Jooni noon Haruna wiya alkamisa garoyde banndiraaɓe. Mbe naam, o wiya, nayi ɗi hono ɓe mbiya bisimilla. Haruna haalna ballu men. Ɓe hoddi. Ɓeen ngara. Eɓe nganndi jofde aljuma hannde, nayi kippanteeɗi. So fulɓe ngari, njippoto ko gaɗa wuro. Ɓe jippima gaɗa wuro subaka nayi ko jahooji. Eeyi. Haruna nulda ɓe ngaari. Hiraande maɓɓe walla bottaari? Hiraande maɓɓe. Ɓe mbaala ngaari ndi ware. Ɓe ngona e ñaamde. Ay ko mbino maɓe bambaaɓe ko de. Ay bambaaɓe ngarti. Hay bambaaɗo gooto wona njoyo, wona jeegom. Bambaaɗo gooto rewata e Haruna Aali Kande. Goonga. Bambaaɗo goɗɗo o rewoya e goɗɗo. Bambaaɗo goɗɗo o rewoya e goɗɗo. Bambaaɗo goɗɗo o rewoya e goɗɗo. Kala neɗɗo arde e bambaaɗo muɗum, tawi kamɓe, kanko pullo o ko gooto, ko hakke gure jeegom a jeeɗiɗo laaɓi, ɓe ngara kamɓe fof ɓe njiɗi yande ko Haruna Aali Kande gooto. Hiraande fadde. So pini salaat noon, ɓe mbiya won ngoppe haare on fulɓe ɓe ɓiɗa. So ɓe ɓiri ɓe ngayni, so ɓe keppi, ɓe pella fiyande. Dow, dow ko conndi. Ɓe pella fiyande ko conndi. Ɓe pella fiyande, ɓe ngondi, ɓe ngayni, nayi ɗi njofa e ma conndi maɓɓe gasa. Ɓe pella fiyande, on saha debbi ɗi ndewa damal, ɓuji ɗi pusa gallol. Conndi dilli, fodde nayi heew doole, nayi ndonno bannge jaaɗo o. Haruna Aali darto deeƴɗo. Conndi dilla, nayi njofa. Ɓe ndaro o ga bannge, piyanɗe jeegom ngara ga tati, ga tati. So nayi njofi, so neggi ndeggini goye tampi, on saha worɓe naata nder. Kono ɗum wona kumpa rewɓe fulɓe. Tawne ɓe moori, gila nayi no nawe, eɓe moori, ɓe cinki, aɗa ndaara o ko ɓii bamma, o ko ɓii gorgol ma, o so wolde gasoyi ka jiɗɗo ɓaman ɗum debbo, kono ma kolla ka gor wora nder worɓe, ne puɗɗa ɓaman ɗum debbo. So tawi neɗɗo namno pulaagu yi worɓe. Dañama e fulɓe. Goonga. So nayi njofoyi, bisimilla, a nawi nagge ɓii bamma. So nayi njofoyani, ene sikka noon nayi haruna ɗi wona jahooji, ɗi ko jaañooji. Nawɗi ɗiɗo weeɓani. Eɗi nawe balɗe ɗiɗi, tata ɓernde, ko nawde ha fecca ɗi. Haruna ari fenne jaɓata. Goonga. Hatta mo jaɓde ɗum, ko ƴiyam ɗam jaɓa, ƴiyam makko jaɓi, maayde o maayde nayi he, sabu ko nagge o ɓii bamma, kono ƴiyam ɗam jaɓa yo nayi ɗo jofoy. Goonga. Ɗum ɗo wonno ruggo. Ruggo deuxième, ko ngaron jooni, njetton ko bettuɓe, kono ngona wujjooɓe. Ɗaccon haa nayi ɗi njalta gaɗa wuro, tan tawon toon aynaaɓe sukaaɓe, mbiyon ɓe njehee kaalne kaari, mbiyon min wi, amin ɗo padi mo, min nawi nayi makko. Nayi makko no njibini gayi. So tawi nayi njibini gayi, firti ɓurɓe sembe ɓe njane nayi maaɓe. En jogii ɓiɓɓe fulɓe haaltoyooɓe, ko sukaaɓe. En jogii ɓe mbaawa haaltoyde, wona ñeeñɓe. Ɗum saabi geelel mawɗo, geelel tokooso maayi batte makko, sababu ko kurka, kono o wona ñeeño, o waawa haaltande geelel mawɗo. Sona o fali naange. E, sona o fali naange. O fali naange sabu ko yiɗi ko fof e nder ruggo, a warata solima, a warata debbo, a warata hay gooto, solima warataake. Hay so jaandiima, o waɗi ko ɓuri bonde, hakke ma warde mo ko sariya yettaaki yo waɗe. Hay so wona binndi, kono ruggo jaɓaani ɗum. Goonga. Ɗo wonno premier ruggo. Deuxième, troisième ruggo ene woodi, kono ko ruggo ngo ngannduɗaa ko debbo pullo yana, bani ko gorko foola, malama ni nayi, tawi jinnaaɓe maayi, pooloyaama, fulɓe njoyo ma njeegomo, nootiima ene ngari. Ko addi ɗumen? So ngari, ene njiɗi artude nayi ɗi. Eyyi, ɗo noon kadi, jiida kadi ɗe ka. Ɓe kadi so jofi, debbo pullo ne nulde kala garɗo ngaari, kala garɗo ngaari so tawi won gayi keddiiɗi. Kono noon, avant nde pina mi njaha, ɗo debbo pullo jooɗi ɗo, o huufi ko bambaɗo debbo, o huufi ko korɗo, o huufi ko maabo malam baylo, tawa ko mooro o. Ɗe tati debbo pullo huufanno nde. Eyyi, nden mbimi, so huufi ɗum o gayni, so yehi haa hiiri, kala pullo mo mbimami jogii ko bambaɗo mum, bambaɗo fof ara yetto, salmina, wiya pullo mon salminma, o wiya yo nguurdu, pullo mon salminma, o wiya yo nguurdu, pullo mon salminma, o wiya yo nguurdu. Nde wonno so debbo tinaama tini, yimɓe ɓe tina tinti neɗɗo no wayi. Goonga. Ayi, Dande Leñol. Mi wiima wiide debbo am o hay ko jaaso, ma ɓiyam o ko jaaso, ɗum ko ene woodani gorko wiide ni. Kono rewɓe ne jaasi ko pene. Wona annabaaɓe, wona waliyaaɓe, wona président, kala ko jibina debbo jibini. Goonga. Ɗum noon kala ko moƴƴi jaaso yaltata tan. Kala ko yimɓe peewi jaaso yaltata tan. Goonga. Ɗum noon, wona noon Demba Hammet Ceerno wi, kala ko hiña bonta e mum saka noon rewɓe. Wona min noon wi, ko konngol Demba wi ni. E tan deftumi. E, Dande Leñol. Aɗa anndi debbo pullo, kamɓe wambaɓe arɓe ɓe, njoyo ma njeegom. Eyyi. Aɗa anndi ko debbo pullo waɗata. Wala mi annda. O itta gorooje nayi daneeje, ba boɗeeje, o hokka goro fof. Aɗa anndi gorooje nayi boɗeeje ko firte e nder ruggo debbo. Ala, mi annda. Mboɗo yiɗi arde de, kono noon mo juulata noon ta ko ɓi bamum. E ɗum ay fulɓe ngiɗi finde, ngiɗi janngude. Ay école mo nanta o, pulaar mo nanta o. Fulɓe ngiɗi janngude, fulɓe njannga gila bindi ngaraani. Goonga. Kadi yimɓe ndaara holko woni pinal, holko woni ƴoyre, ngabbude fulɓe. Kamɓe ngiɗi janngude, kamɓe ngiɗi finde, kamɓe ngiɗi addude jaŋde, tawi jaŋde nde woni koye goro, kamɓe ngiɗi addude jaŋde, tawi jaŋde nde woni koye leɗɗe. Gila yimɓe ɓe mbaawa winndude. Goro woɗeewo ko, emin Goro woɗeewo. Tawi ko nayi. Firti ko mbiɗa yiɗi arde ko wona juuloowo. Goonga. Haa heddo mo yiɗi o, hokka ɗum gorooje nayi, daneejo hokka bambaɗo adda, bambaɗo wiya sakkito ko juuɗe jiɗaaɗe. Tawa ay ɓe to hokkaaɓe ɓe, ɓe ngonaa mettunooɓe. O ga nawɗo, o ga welto, nde wonno fulɓe ko yimɓe reeniɓe, reendoriɓe hurum. Hay neɗɗo en gooto, hay sene maaya, o e anndanta ɗum. Debbo wona kaaltoowo, gorko wona kaaloowo. Nde wonno ko ɓe yimɓe, ɓe ngonaa yimɓe jaasɓe, ɓe ngonaa yimɓe fijirɓe koye maɓɓe. Kono ko ɓe yimɓe reendoriɓe hurum. Tigi. Fulɓe ne njoginoo si, so tawii neɗɗo o joom woniri yaani, hatta so pini kamɓe fof, ɓe kaɓoye, ɓe ngarta, ɓe ngartira nayi ɗi. Gooto goɗɗo sehil maɓɓe o. Ɓe ko jaambareeɓe, ɓe ɗalda gooto o debbo o, gorko o pullo gooto, wonda e debbo o duuɓi 5, duuɓi 6, ɗo debbo o waalata ɗo, ɗon pullo o waalata, ɗo no finata, ɗo no looto, ɗon watta fof. Haa debbo o rete ko yumma makko, o wakiltaako, junngo makko ñaamo ngo. O hurum fulɓe njoginoo ɗum. So yehi haa dewgal ngal waɗi, so diwo, so mboomri, heddo o ara o adda ko waretee ko, o wiya debbo pullo a jaaraama. Mi wonde ma ɗo duuɓi 5, nayi ma keɓta mi heɓti, nayi bamma mi heɓti, mi yaade ɓiɓɓe baaba men kaari. Kono mi weltiima no feewi, holko adda kam weltaade? Adda kam weltaade ko haa subaka janngo aɗa jogori jofoyde to Haaruna Aali Kan ne, mi wondi mi anndaama. Eyi, ko fulɓe jogi ɗum aussi. So neɗɗo naamno rimɗa, ngabbuɗa fulɓe. Goonga. Ɗum ɗo ko si gonnooɗo mo fulɓe njoginoo. Laahi. Ndeke noon, so tawii oɗo si fof woodino, ko si goɗɗo. Fulɓe njoginooma si, so tawii ko loonde woni ɗo, kono waajo ko diwo, oya aranno. Ñande fof ngarɗa, a tawan worore woɗeere, e goro ɗiɗi, goro daneeje ene loonde. Firti kanko debbo goto woni ɗon. So tawi ari, a tawi gorko pullo goɗɗo ene ummoyi ko nande, ewa, Souleymane Dumo en, ko jambaaro, Jaaw Jaaw ummima toon, ene teɗani Haruna Ali Kande, ewa, ko nande Abou Adama Koddajo en, ene teɗani ko Haruna Ali Kande, ko nande ɓe, ko nande ɓe gofol fottuno e Fooɗi, ene andi hande ko yetto, ko nande Oumar Aguiba Siwa Bayla ko fereɓe, ene teɗani Haruna Ali Kande. So tawi yimɓe ɓe ngari, ko ndiyan nganndaɗo holno si o wayi. Goro en ɗiɗi daneeje e nder loonde he. Taw dema suudu makko woni. Firti kam goro woni toon. Ɗiɗi daneeje, ɗiɗi boɗeeje, o wiyamma ko sa ari, ya wattu haqqille o ɓii bamma goɗɗo toon. Ya heɓo sala suusi naata, sa suusa goppa. Ɗiɗi boɗeeje ɗe. Eyi. Ɗum noon ko sala suusi jeyge naata. Sala suusi jeyge. Naat. Bisimilla. Sa suusa. Sa suusa. Ruttoto. Goppa haala. Ɗum ko haala woni ɗon. Ɗum fof noon. Fuɗɗuɓe ka ɗo haala, tawi wona bindi. Fuɗɗuɓe ka haala, tawi wona cewdam. Tawi kadi wuurɓe fulɓe nootiɓe debbo pulloɓe. Kamɓe fof maɓe njaha haɓe gonne makko so duuɓi 3, duuɓi 4. Hay pullo goto gorko ngabbaano noon andi mo, hay goto hubbita ko mo. Goonga. Ɗum ɗo banndiraaɓe, nde ɗo yontere jellungu fulɓe. Wallahi. Fulɓe jogiiɓe ɗum ɗo ɓe neɗɗo reenotako ɗum ɗo. Hersa ɗum ɗo, hersa wadde ɗum ɗo foti nameten rimde. Ɓe namtata ken rimde. Ha e dande. Ɗum yegi ɓe ndimaagu. Kadi ko yo Allah lomta, wona enen gaddi. Goonga. Ɗum ɗo fulɓe jeyne ɗum. Wallahi. Bisimilla, dande. Jaaraama. Ba Mama Labbo. Bisimilla. Hade men yaade woɗɗoyde, mi yiɗi ɗo namdal. Bisimilla. Mi yiɗi namdade ma. Holno fulɓe ƴamiranno nden? Ƴame fulɓe, holno ƴamiranno nden? A jaaraama. Fulɓe, ƴame maɓɓe nden e ƴame jooni kadi jiida. Holko seeri ɗum? Kono elle haa jooni, nde wonno leƴƴi men ɗi jiida, elle fulɓe ne keddori haa jooni ni. Mi wiyaani fof tan gasdi, kono wonko heddi. Sabu fulɓe, neɗɗo yiya ɗo jiɗɗi, no fulɓe ƴamirta, o ko joɗɗo. Ala fulɓe ƴamirta, o bamum gal. Fulɓe ƴamirta, o bamum ko Amérique. Fulɓe ƴamirta ko o yummum ko dentiɗo. Fulɓe ƴamirta o yummum ko ceeri. Fulɓe ƴamirta o bamum ko joom konngol. Fulɓe ƴami jooɗoɗo tan ngayna, ene ñaama, tan neɗɗo hokkuma ɓi kaw ma, ma ɓi gorgol ma. Wona aɗa yiya, wona goɗɗum kadi ɗum heddo. Ɗum ni yaajino haa ɓocciti, yalti fof, wonti e Fuuta fof. Kono fulɓe kam jogino o si. Tigi. Kala hen mo jinnal ma hokkuma, tawa jinnal ma gorko o, ene humpiti o ɓi Haruna Ali Kande, anani? Eɗen nganndi wiyama ha tan joni, ha, anda heɓi baba mbir, ay, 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 ƴamal. Ɗum nokku famde. Kono ƴamal debbo, ko debbo jibinɗo ɓiɗɗo o ƴamete. Ƴamete. Resete ko debbo, ay, debbo jibinɗo ɓiɗɗo o ƴamete. Resete noon ko suko. Resete ko suko. Ay, yimɓe yo mbaw pulaar. Ƴamal, ƴamete ko yumma. Desal, eyyi. Sabu, ko yumma sikkete siwa moƴƴo. Woro debbo Haruna Ali Kande, min ndem jaɓi. Sa ari e oɗo galle, a yi o debbo no rentiri, a yi o debbo kala belɗa mbaɗa. Wonda ka kañum kippi tan ko gorko mum. Kippi tan ko yimɓe aroɓe calminowo. Hay nokku yahata sona ko gayni ɓiɗɗo ko jooɗiɗo. Bandiraɓe, so tawi ko ceeri jiɗɗa, jahata ko cokken cotten, tawi noon ko saño darta ɗaccata ha sotte. Cokken coren. Eyyi. Ɗum woɗɗani mana koye mawɓe jogino ko, no ɗum wiyeteno kadi, Tugulde. Ala wona ɗum, cengalal. Eyyi. Andi cokken, eyyi, wonde koye cengalal. Eyyi, cengalal. Walla butaali. Eyyi, so addi cokken, lappet. Aha. Cengalal. Goonga. Kono cokken, kay ko wowru. Ko wowru. Kono cokken. Tawi noon ko sawi jiɗɗa. Ah. No cokken. No acca sotte. Eyyi, yo. Dande leñol. Naam. Fulɓe ko goro boɗeji. Goonga. Kadi mi haalama dande, oto yimɓe cikku ala, min mi wawa joggude histoire, kalanmi ko leñol yimɓe jogui ɗo ngol. So ne muusi ɓeya, ko ni tan yaari, so ne weli ɓeya, ko ni tan yaari. Nde won noon histoire jiida e asko. Wallahi. Ay asko, aɗa askira mo ganduɗa ala e asko. Aɗa yima mo jeeyano koye asko. Aɗa yima neɗɗo mo ngannduɗaa, kono noon ko tawi ko golle naati, afko yalti. Ko ɓuri gollude haalde wiya. Goonga. Tawi ko pulaagu tan naamneɗaa, pulaagu heɓaama ɗo. Ko ni ɓe mbaano kadi Daande Leñol. Hay dentité batteɗo jooni o. Dentité mo nanɗa jogii jooni, ndaarte dentité o. Fulɓe ngaddi e Fuuta. Eyi, min ngaroyi heen. Eyi, bisimilla, d'accord. Fof ko geɗe keewɗe nan ɗo, miɗen mbinndi, mbiɗa jiimi heen. Eyi, bisimilla. Mamma Labbo. Naam. Haa jooni njaaten koye ƴame ɗe. Eyi. E hay so tawi won ko kaalɗaa heen, won ko kedduɗaa, bisimilla. Mi watta, mi artira ɗum seeɗa. Artir. E mbaawa ɗum faamde. Bisimilla. Min fof e famɗude duuɓi. Nden, weendu wondu hakkunde ɗo ene, hakkunde amen e Kunaare, wiyetee weendu Alluki. Bisimilla. On sahaa hedde galleeji Hawa Diagne, toon wuro ngo haaɗi. On sahaa sartaaji keewaani, ko laawol tan koyɗe e pucciti ndewata. Min meeɗi yahde, hamin pamɗi hedde duuɓi 8 en, duuɓi 10 en. Ko min ngondi e sukaaɓe rewɓe, en payi weendu ndu nguppoya. Hawre won sukaaɓe worɓe immiiɓe Hunaare, koye wuro he ndenndori he njeyaa. Kono heen gooto, kamin ngonde e ƴam ƴam muɗum. Eyi, eyi, mbaɗa yettondira. Eyi. Min njeyi tan hankkadi hamin peeñodiri. Peeñodiri. Mbiɗa tesko ɗum wayi kono jooni jooni ni. Tan suka debbo o wi core tan naati ɗon e dundu. Noon wano. On sahaa noon, ko wiyetee kebbe ko e selɓere. Ko meere. E tuppe. Fof ko meere. On sahaa ladde nde sikki, so wonaa tan to koyɗe ndewi ɗo, keddi ko fof ko ladde. To suka debbo o naati e ladde. Noon waɗatno. Suka debbo o naati e ladde ɗo. Kamɓe sukaaɓe worɓe ɗo kawri amen nde. Kamɓe ne ɓe mbayni ko maana ngannduɗaa hoore maɓɓe haɓe keño. Ɓuri mbaawa yahde. E hawɓe debbo o waawa yaltude laaɓa nde, waawa faade ɓe. Jooni noon, en teskiima ko yimɓe ƴamondirta, jooɗo e nder galleeji walla so jooɗo koye laabi. Alaa, o ɓuro taw, o ɓuro oto to. Oto to, ngari ko ɓuri taw. Oto yaa tan. Ɗum noon, bannge. Alaa, o ɗum noon mi yahaani. O ɓuri yaa taw. E Daande. Mi dartiima. E darto. Oto yaa toon taw, toon bannge. Eyi. Oto fulɓe mbiɗa. An ɗe ka ƴame. Eyi. E Daande. Ay jooni mi suwaano ara addoyi wonde ɓe kawri. So pullo ƴami pullo bannum. O yiyata, o hawta e siko. O hawta e debbo o. O hawta goɗɗum. Ɗum addani fulɓe, so tawi neɗɗo hurtiima wiyama yombite. Yombitgol, ari koye ɓurtugal. Hoɗo adduɓe ɓurtugal Fuuta? Mi anndaa. Kañanno ɗum ko awluɓe. Awluɓe jeyi ɓurtugal. Yombitde, fulɓe suɓaɓe ndenndi banngal dukkeeje. Ay ndeen. Gaaraaji boɗeeji, gaaraaji mbaɗata e noppi ɗi. Kono Daande Leñol, yaade ka ɓii pullo haa njiyaa mo ƴamɗaa o. Daande ma hay so giƴi ɓurɗo ɓallaade mo yiya mo. Ɗum nde ko difficile. Goonga. Jooni noon Daande, ko addata hurum heddaade. Ko addata waasde bonde heddaade. Ko addata gacce heddaade. Daande ko reenaade mo foti reenaade gila ko reenetee ko bonaani. Goonga. Daande ko addata reenaade, ko reenaade ko reenetee ko gila ko reenetee ko bonaani. Daande. Naam. Sa reeniima ko reenetee ko, ko reentetee ko reena ma. Sa reentaaki ko reenetee ko, ko reenetee ko ñaaye. Goonga. Ayi Daande, ƴamal ngal mi watta ngal jooni e gese. Daande so tawi a remi ngesa ma. A waɗi heen gallol ma haa feewi. Haa gasi. Eyi. Daande ngesa ba moƴƴi. A woppi nayi ene ñaaya, baali ñaaya. Ɓoogaa ne reena jamma ñalawma. So coñal heedi, hay so oɗon ponno gese, oɗon fotata ko coñal. Goonga. Ko bonnaa ko e ko bonaani ko fotata. Fotata. Daande e fulɓe ne ndimɗi no feewi. Ɗum ɗo fulɓe jeyi ɗum. Goonga. Ɗum ɗo de, fulɓe mbaɗi ɗum oɗo siya Fuuta. Ndeysaan. Laaɓi. Ɗum noon Daande, fof ɗo gacce jeyi ɗum. So gacce ngalaa Daande, kulol alaa. Daande ko wuure dañe, ko ñaame dañe. Ɗum waɗi noon Daande, bisimilla ma e naamne goɗɗi mboɗo heɗii min. Ɗum noon, Mama Labbo, min paami ƴame ɗe. Ɗum ɗo fof jeyaa koye wasiyaaji, jeyaa kadi koye, no wiyeteno, jeertinde e tindinde ko ni waano. Parce que Allah anndi kam, minen duuɓi amen heewaani no feewi. Kono kam min kawri heen. Aha, ay, noon. Ɗum firti ko mbiɗa ko kadi yombiteede nde. Jombaajo ne heewi ardude, elle so ɓe ngara ɓe ci ardude ko ɓurtugal danawal. So ɓe juumaani, elle ko noon wayanno. Noon wayanno. So tawi noon debbo o dambiimo, ƴeekiraaɓe so ngari, o laarata ɗumen, ko ma njoɓa. O weɗɗita ɓutal ngal, e jiya yeeso ngo. Fedde nde, gorko makko, fedde mum nde, fedde mum leydi nde, e jeekiraaɓe ɓe, kala mo addaani tamma ma, maanaam fistin, a waawi yiide yeeso. A waawi yiide yeeso. Si on lebbi tati. Yeeso debbo o. Eyi, yiyataake. Jooni noon ni ɗoon, ko yimɓe paamne, caggal nde debbo o yalti, ene heewi waɗde ɓuttungal ɓalawal. Aha. Ɗum sakkitto. Ɗum sakkitto. Ko goonga. Fina tawa, e bannge faamnude yimɓe, ɓuttungal ngal wonno, caggal a ari ka suka, Allah wonde esen, joomaajo ne heewi gacce, caggal a anna galle o holno wuurdi. Aɗa ndaara ɓe. Aɗa ndaara ɓuttungal ngal e yeeso ma, a waawa laarde ɓe gite ma ñiiɓa e maɓɓe. A waawa. Kono aɗa jogii kam, no ndaarirɗaa ɓe e guddi ɓuttungal he, aɗa jannga galle o holno sifori, walla galle o holno yaarata, walla galle o holno lelori, aɗa yaada e galle o, ngo kadi haa sahaa fof, joomum so wondi e sukaaɓe, kuña ɓuttungal ngal ga e dow hoore. E ndaara. So tawi esiraaɓe ngai tan, cellini ngal. Voilà. Ko ɗum firti. Joom Allah, mi anndaa. Ɗum firti ko gacce. Yo. Ay daande. Sa hertata kerteteeɗo. A reenata ko deenteteeɗo. A rentinta mo renteteeɗo. So tawi a rentaaki jaɓɓa mo rentataake. Goonga. Sooke memma. Ɓurtugal ko gacce. Ɓurtugal ko dentugol. Sabu ɗo mbaɗɗa ɗo, elle ko lone fimme mbatta aɗa ndaara neɗɗo yiyataama. Pour en cas hertiri ese o. I banndiraaɓe, sa herti ese e ndaarki, mbele daande aɗa haala mo ko boni. A haalta. A haalta. Sa herti ese e ndaarde, aɗa haala on ko boni. Ala haalta. Daande mi so mi wiima fulɓe ngiɗiima janngude, ngiɗiima nde wonno jaŋde mi wiima ko pinal, e ƴoyre, fof fulɓe ngacci. Ɗo ko jaŋde. Ɗo ko jaŋde mawɗo. A yii en tellini ɗo, haa yimɓe paama, holko ɓuttungal yahata, holko haalata. Jooni noon daande, naane addi ɗo toɓɓere. Nde wonaa toɓɓere fulɓe kono mami naanno nde. Daande ƴamal, a jooɗiima, debbo o wiyi, gorko o wiyi, kamɓe fof ɓe kaaldi, ɓe paamondiri. Ɓe mbiyi ko on si jooni joli. Ko ɗum kadi naati mboobri duuɓi 15. Fof gorko o ko duuɓi 25. Ɓe puɗɗiima faamondirde e kaalis wata o hume. Yehi haa futuro ɓenni. Gorko ari salminde arde radio. Warga e suukara addaama. Yummiraaɗo wiima mbette e sara suudu to. Kadi ko jamma tiiɗi geeƴe ne mbaabi. 10 heures faade e 11 heures. So boni ko an wiye pic. Goonga. Ay yimɓe ɓe yo kaala yimɓe ɓe kadi paama. Ay fijirde nder galle, ko baaba yumma ngaddata. Ay ko hajete ko. Ay Cheikh Oumar wi kaɗo fijirde yamirta. Goonga. Daande. Aduna o changé. Changé en jaarden e zamanu o. Aduna o changé. Changé en jaarden e zamanu o. Aduna o so tawi ɓii juɓo changé yo heddo e wuro mum. Daande debbo ko lenngo. Gorko ko kaŋŋe. Goonga. Sa yiɗi haalude ko tiiɗi, a rentoto ko tiiɗi. Goonga tigi. Kadi yiɗi waɗede ko muusi, a muñan kaɓe. E pulaagu, daande ne weli ɓe, bisimilla ma daande ko pulaagu ngadduɗa. Ɗum noon, Mamadou Labbo, haa jooni binndi mbaɗa heewi binndi de. Bisimilla. Njiɗaa ɗo kon binndi boni. Ko mbaawɗo mi ko e daande. Ko mbaaw min ko kala ko waawa ko goɗɗo nara. Eeyi. Mamadou Labbo, ɗo noon, ko e aada. E bisimilla. Na tawa. Eeyi. Ɗo kaalanmi ko faati e pembol. Eeyi, pembol. Pembol hoore. Eeyi. Bisimilla. Min fof e famɗude duuɓi. Mi hawri kinɗe walla galleeji, haa yimɓe mbaawa faamde, wiyetee fulɓe walla wiyee sakkeɓe walla wiyee lawɓe walla wiyee maccuɓe. Wiyam tan pembol. Pembol. Holko addi ɗum ɗon? Eeyi, walla holko addi pembol? Ndarɗaa ɗon taw. Mamma Labbo, eeyi. Won ko njiiɗaa kono haal toɓɓere noon keɗɗaa kam. Bisimilla. Eeyi, aha. Eeyi, daande. Naam. Mi wiima ko min addi hooram ɗo de. Daande addi en ɗo ko Allah naaɗo muɗum wona mbaaw. Kono daande sen njooɗiima ɓe mbiya salamu aleykum. Ko yimɓe ɓe mbaawi ko yo naamno. Ko ɓe nganndi ko yo ɓe naamno. Hay gooto mi wiyaano to naamno. Ko fodde ɗo kaalmi ɗo kaalnammi, nde won noon darɓe ɓe nan ngara caggal. Goonga. Dal leñol pemmi worɓe, ɗo dentité yalti. Ha? Eeyi, dentité ko ɗo yalti. Holo dentité yaltiri heen? Eeyi, bisimilla. Daande kono a jaaraama, ni ne weli noon. Sabu ma faama mo e dañen. Daande leñol wammbaaɓe, ma maabuɓe. So ɓe ngumminooma e gure maɓɓe, ɓe ngari ñaagaade fulɓe. Eɓe nganndi o ko nduyeejo. Eɓe nganndi o ko uururu. Eɓe nganndi o ko famminaajo. Eɓe nganndi o ko kellel. Eɓe nganndi o ko nduyeejo. Eɓe nganndi o ko siranaajo. Eɓe nganndi o ko jaalaalo. Eɓe nganndi o ko satigi. Eɓe nganndi o ko joom. Aɗa waɗi ɗum. Pembi ɗi kaali kala pembol njiiɗa neɗɗo ɓe mbaɗa dukkeeji, ɓe mbaɗa pembol, ɓe mbaɗa geeji. Ko leñol kaari wayata ni. Heddono o ko ɓii kaari. Goonga. Ɗum woni dentité. Wona saw kine dentité ma ko Haruna Sy. Joomum darto. Goonga. Kono ma Haruna Sy o ara nde annde ko dentité ma. Wallahi. Haruna Ɓolo so ari si suwar. So min e ndennori min mbalata. Haruna en mbayni leydi. En mbayni leydi. Si suwar to wa. Si suwar. So wi dal leñol, ɓuri laaɓde. Goonga. Daande pembol, njiɗmi ngaddi pembol ko jantete. Kala ɓii bammbaaɗo garnooɗo heɗitaanam nde, ɓii maaba suudu paata heɗitaanam nde. So a yettiima aɗa fayi e wuro, nden wonaano cuuɗi ni mahaaka. Wonta ko yimɓe ɓe ngabbo. So a hawra cuuɗi tan mo argay. Annde, oɗo ko duyeejo, oɗo ko uuru, oɗo ko jaalalo, oɗo ko satigi, oɗo ko joom, oɗo ko kilonaajo, oɗo ko fulo boɗaajo, oɗo ko jaawo. Alaa sago mbiya noon faynoo koye pembi he. Ndeke noon ɗi pembi ngona dantite, yimɓe ngaddi ɗum. Ndeke so mi wiima, pinal men hanki, fulɓe ko afo. Aadi men hanki, fulɓe ko afo. Haa subaka naane, mbele jooni ko taga e leydi ko fulɓe he ngoni e Fuuta? Mbiya alaa. Alaa. Hol aadi mo njiiɗaa ɗo heddi so wonaa fulɓe subalɓe? Njehen maayo. Ƴera laaɗe. Wonaa laaɗe gawƴe de. Laaɗe. Wi subalɓe. Subalɓe. Faa dow. Baali ƴarete. Baali ƴarete. Fulɓe. Wi fulɓe. So tawi baali ngarti, ene fuufe, ene ƴare, wonaa fulɓe. Fulɓe. So tawi si o siɗaano maɓɓe, tan sansi kadi ɓe woppude. Tan woppaama. Haɗi ɓe sansude ko ƴiƴam maɓɓe jaɓaade ɓe maaya. Haɗi ɓe sansude ko ngoraagu maɓɓe, e leñol maɓɓe ngol, ƴiƴam maɓɓe ko keeri maayde. So ƴiƴam ma woni ma, hurum ma bannde aɗa jaada teddungal ma. Tigi mi yii ƴara waɗi, haɗa kala ko ƴara taw, haɗa ma kon, haɗa ma kon mani ɗo ka merɗo. Bisimilla. Mi yii ƴara waɗi bangasi, sukaaɓe seegaani, ɓe naati koye suudu jomaajo he, pavillon toon, ɓe naati nder sago baaji, naati nder pavillon. Tawi ko sukaaɓe rewɓe ɓe ne ndari. Aɗum ko firtata. Ɗum woni baali ɗi tulaani. So baali tuli, so ngari haa paanima, njuurima nder fof. So baali naataama, mbiɗon tuli. Hanndi noon, no gulaaɓe ngulli, kanko suka gardinooɗo o, hanndi noon woni timmi tan tigi. Rewɓe noon fof ndogi, sukaaɓe rewɓe ndogi ene fof e makko les. Ene woni noon. O heɓi ɗo gettata. Dane weltima noon. Aɗa ko moƴƴi e ɗum ɗo. Mbaalen heen par ce que ɓe jogii saha. Dane. Dane. Mbiɗo hannde wona murteeɗo ko mbiɗo jogii ta kadi hannde mbiɗo jogii ta. Kadi so mi jogiima ta, dane 10 heures haa salatu. So wona tawi soɗoɓe noddin. Ta ene woodi, namne kadi namne. Dane. Wadde hannde yewtere nde gasata salatu. Hannde salatu. Dane. Dane mi haalan ma. Ah, bisimilla. Goo adani mo weltare hawsiji. Goo ndimaagu. Aɗa ndimaagu so ɓuriima doole tan. Tan jooni ndimaagu ma jaɓo ko jaɓata. Ɗum goo. Deuxièmement, fulɓe salteeɓe jamɗe. Jamɗe hoppaani heewde ma tan. Aɗa sijjo tawa yana yaasin. Goonga. Tati, ɓiɓɓe baamo kon fulɓe ɓe nganndi tigi ko pullo sabu holli pulaagu hollano. Kadi ko rewɓe ɓiɓɓe baamo kon ndarama. Nayi, o holli ɓiɓɓe baamo kon fulɓe ɓe, baali ɗi ko kanko, ko ɗi ko baali makko, sabu so tawi sa woowaani huunde, a woowanaaki huunde, a rewnaaki huunde, huunde anndaama woowaani ma, sa sere fabi o tulan. Goonga. Ɗum addani mo, hankadi o jaaji, firta hoore junngo joomum, jikku arte baali. Jikku artata koye mbaadi. Wallahi. Hoore junngo joomum. Heddi mo ɗo darno ɗo. Rewɓe fulɓe ɓe fof cogde, sabu eɓe nganndi ko mbaroori mema. Gorko pullo jaañi, yo rewɓe ndog mbaroori memaama. Est-ce que fulɓe ko barooɗe? Wallahi ko barooɗe. Heddi ko o ɓuri o, o ɓuri o, kono fulɓe ko coɓoƴƴi, ɓe ngalaa kulɗo waalde ladde, eɓe ɓuri nde darde noon. Nde wonno ko ñande min yiide ko holno wayi noon. Ɗum ko bortel tokosel, tokosel. Ngel heede makko. Ngel kala no waɗi, ngel rewata e makko. Caggal ɗum, Baaba Maal Labbo. Bisimilla. Namɗe ene keddi. Eeyi. Kono en ƴeewat waktu o. Eeyi. Mbeɗa anndi banndiraaɓe ɓe ne kañum en ne njiɗi jeeyde e yeewtere nde. Bisimilla. On sahaa ƴeewen, wayata, par ce que kaali 53 minutes. Donc, surtout ko yeewtere nde, nde heɓi hakkunde ko taƴa ko. Jooni jooni, wadde en ƴeewat uddide téléphone o. Ƴeewan sahaa ndennde maɓɓe yeewtere nde. Kamɓe ɓe ne wasata namde ɗe ɓe njogii, immaade maɓɓe faade e meɗen. Ƴeewan sahaa njaaboɗaa ɓe hakke ganndal ma to tolni heen. Goonga. Nde won noon neɗɗo waawa anndude fof. Alaa, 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 eey. Kono noon hakke ko ngannduɗaa ko so tawii a naamndaama, ndokka dalillaaji ɗi ngannduɗaa yimɓe kene keɓa heen faamamuya. Yimɓe ne mbaawi noddude 78 266 62 53. Ɗum noon damal ngal udditaama. Rewɓe FM, c'est trop cool. Rewɓe FM, c'est trop cool. Goonga. Ɗumani. Allo? Allo. No mbaɗɗa? Sira jam. Jam hiiri toon? Alhamdulillah. Mami holi an? Ɗo de ko Abdoul Samba Sow, Dia Kolol. Wallahi, bisimilla. Koko Ba yetta. Min noon hannde Mama Labbo. Naam. Ɗum ɗo waɗi heɗaade radio, kono mi wayri yaltoraade o jamma hannde de. Est-ce que de, a jaaraama, yo Allah yoɓ. Waɗi fof ko duwaade kam, yo Allah juutnu balɗe ma, moƴƴina battane ma. Amin, de, a jaaraama. Ɓe mbiya on nguurndam ma ne woodi nafoore e leñol he. Jaaraama deede. Kadi to bannge pulaagu. Laaɓi an a wona ñukkondiiɗo ko a laaɓi cer. Ok, jaaraama deede. Kadi ko kaalaaɗo ko, ko gila ko ɓooyi ko, gila e rugoji emin nganndi ɗum hikma. Wallahi goonga. Kono koko jannga. Wallahi goonga. Min noon mami nel daande ma. Ah, bisimilla. Ko namdal ngal e selluɗo. Eeyi. Ɗum ko ken juuti e nodde tawde. Eeyi. A yii nagara eɓe toon. Eeyi, goonga. A yii ɓokki sabbude eɓe toon. Eɓe mbaylori kay. So njaaɗa ko Kellol naaɓe wiyete. Ɗum kay firtaaki. Ete min njeyami ko ɗo wiyete wuro Kellol. Ene woodi. Sabu mi meeɗi yaade nagara kawrum kono waaji gooto. Aha. O wi kam koko ngonmi e leƴƴi. Mbimi koye mbaalo mbaalo. Mbimi anne ko ngonɗa e leƴƴi, o wi ko Kellol naajo. Mbi o wi an mbimi ɗum no wonirta. Mbi min de Kellol njeyami, o wiya ha minen toon ma on en dañi. Min ngannda leñol toon ha kono Kellol naaɓe tan. Wallahi ko goonga de. Toon puɗɗimi anndu leñol Kellol ne woodi. Ko goonga, goonga. Ɗum noon mi yetti Allah, mi yettima kadi, mi weltanimama no feewi no kadi. A jaaraama Ba. Kadi ma en jokkondir so Allah jaɓi inchallah. So Allah jaɓi Ba inchallah. Jarama. Merci. Ah, jooni oɗon mbaawi waɗde 78 266 62 53. Demba Mamoudou. Mi wimo Pullo Sow. Allo. No mbaɗɗa? Allo. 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 Ya ngarta bonani ɓaɗa ko jambolo. Ride FM. Wimo o pullo heewi am mandaji hoyta mi yiyani ɗum. Ñande mama, allo. Jamiri. Jamir to. Jam tan ni, holi an to noddata? Ko Amadou Ndiaye ɗo legal Ndiaye. Est-ce que Ndiaye Pullo Diallo? A salminaama, a juuraama, kadi a weltanaama. Est-ce que Diallo? A ñaaganaama balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Jaaraama deede. Pulaagu ngu fof hannde ne weltii. Wallahi deede, a jaaraama. Kono noon moni fof hannde heɓi geɗal mum, heɓi hinde mum. Wallahi ko goonga. Kono noon kadi ka ñeeño mo wonaa haasidi, ka ñeeño laaɓɗo reedu. A jaaraama deede. Ceerno Harouna nan ɗo jooɗi, wi ne salmin ma, o weltani ma. Mi wimo Pullo Diallo. Kanko e Ousmane Ndiaye fof min ɗo jooɗi, minen fof min ɗo jooɗi, emin mbaɗi hay min ngummotaako so wonaa yewtere. Ka suja men yo ngar. Koɓe garowo toon, ngonmi koye arde. Mi cuwa taw ngonmi ko yirla tan gesa, oɓe nganndi kadi yaltata bajo mi naatani e ɗo ceerno cukalel ɗo. So Allah jaɓi, mi wimo Pullo Diallo, ñalawma haaye ngal nde ko Diallo. A jaaraama. Nde o telloyi noon ko mawɗum. O yettoya Ndiaye. Jaaraama Ndiaye. Femboto geejol, e o waɗa geejol waɗa jubbol nde ko Diallo. Nde o telli o ga bannge nofuru e nofuru nde ko Ndiaye. Eeyi. So anndi o taw. Ɗum noon, taada haali ɗoon, haa jooni kamɓe ɓe keddori ɗum. Hay jooni? Kamɓe haa jooni galle maɓɓe o accidaani. Voilà. Pembol ngol. Ay, ay, ko kalmami o, tom ko tom fulɓe o. Nde ko noon Ndiaye ɓe ko fulɓe jaljalɓe. Anndi jaljalɓe, allo? Allo? O yehi mo malla. Ah, ya ngarta bonani ɓaɗa ko jambolo. E kadi, aɗa anndi Demba, allo? No mbaɗɗa deede? Yettude Allah. Jam hiiri toon, holi an? Ko Djiby Dia nodda toon ko Boyngel. Est-ce que Djiby Dia? No mbaɗɗa? Mi salminiima, mi weltiima. A jaaraama deede. Mi salminii Daande Leñol. O salmitimaama. Nde tawnoo so tawii neɗɗo ne yiɗi janngude ba, walla ne yiɗi waawde faati, yahata koto ceerno. Est-ce que a jaaraama? Nde tawnoo hannde ko naamndoɗaa fof ka ceerno e nder mum. Est-ce que a jaaraama? Wadde laaɓi banndiraaɓe. Wallahi. En njetti Allah, en njetti Baydi Sammalal, en njetti Allah, en njetti directeur, en njetti Allah, en njetti Mamadou Lappo Ba e Daande Leñol e gollodiiɓe muɗum fof. Est-ce que a jaaraama, yo Allah yoɓ. Kadi yimɓe ɓe mbeltiima, mbeytiima, kadi ɓe mbeltiima haa woni goonga. Est-ce que deede a jaaraama? Nde tawnoo ko yeewtere nde fuɗɗii ko, won mawɓe tawni taw kamɓe kecci Mamadou Lappo, kono eɓe nodda mi ɗo yo mi rokku ɓe numéro radio, ene gasa maɓe naatde. Ah. Wallahi. Kadi naatnata ko weltaade. Goonga. Jaaraama deede. Nde tawnoo neɗɗo fof ene jogii ko yiɗi, ene jogii kadi ko welata ɗum. Wallahi ko goonga deede. Ene jogii yiɗɓe yahde fijirde Baaba Maal, ene jogii yiɗɓe jooɗaade kadi ene keɗoo kolli. Wallahi ko goonga eggaani. Ene jogii yiɗɓe kadi yahde jamaa keɗoo ko haaletee kono ko, ene jogii yiɗɓe yurtinde wajifa, ene jogii kadi yiɗɓe yahde lamba. Ko noon haali goonga, est-ce que Allah. Ene jogii. Nde tawnoo so tawii neɗɗo maayii, a yehii baamuuɗo, a yehii ko woni toon ko cikka alaa guurɗo, so neɗɗo rafaama, a yehii hôpital, cikka mataw alaa celluɗo. Haala firtaaki. Kono kadi so lamba waɗii walla bal waɗii, so a yehii ɗum cikka alaa ñaw. Noon. Eyyi, kono noon hannde ko e nder terrain he ngonɗa, aɗa yeewta pulaagu o. Kadi so tawii a ari e radio he, ɗum ko yeewaano, kono ko ɓeydat yeewtude. Ok, a jaaraama de, Allah yoɓ. Mi wiima kadi aan yeewtere ma nde wiyetee ko findinirgel, nde tawnoo e nder duɗe pulaar, so tawii yimɓe ngarii janngude. Goonga. Kala gondunoo e moƴƴo, so wiyaama yo waɗe findinirgel, yiyaama haqqille muɗum arta e yinndannde he. Ok, jaaraama de. Hanki wonnoo ko duɗe kuɓɓe, leɗɗe ngadde, duñce, yimɓe ina tinda, ina ndaara, kono hannde kadi ko rajooji ɗi e onon ngoni duɗe ɗe, ngoni leɗɗe ɗe, ngoni kadi duñcooɓe. A jaaraama de, a jaaraama, yo Allah yoɓ. Yo Allah hisan en noon ko hisata kisen ko, ko diine men e ɓesngu men e jawdi men, yo jam waal mbaale nder to, yo Allah mooftu en to bonata. Amin, en kadi amin. Keɗiiɗo e kaaloowo, kamɓe fof ɓe mbeltiniraama, yo Allah hisnan en leñol ngol. A jaaraama de. Jaaraama Mamadou Abou. Min weltiima. Baro Mbaalɓe. Mi wimo Soh. Ngarmi koye moto. Allo. Allo. O yehi. O gorko pullo heedima hoto ko jeeɗa wiyetee Baru Mbaalɓe. Ha Baru Mbaalɓe ala. Baru Mbaalɓe wini. Amin pari Baru Mbaalɓe. To Baru Mbaalɓe woni, aɗa yiilo mo heewa doole kewɗe barke. Wimo allo. Allo. Jam Allah, a hiirama. No mbaɗɗa, jam hiiri toon? Mawɗum, barikalla. Alhamdulillahi. Jagooji men, alhamdulillah. Mawɗum, holi aan? O de wiyetee ko Alhaji Mamma Idi. Alhaji Mamma Idi. Goonga. Bisimilla. Mbani Mamma Labbo, min ɓe tin. Est-ce que de a jaaraama de? To noddata min ko Poora walla ko min ɗo Ali? Wallahi ko cuuɗi min ari noddanma mi hannde Daande Leñol. Jaaraama. Jaaraama. Ko ardi fof min mbeltiima, nde wonnoo ko feere firtude kono o jira hay ɗo. Ko goonga. Radio Ndenndoori. Sen njiɗi mbiyen hannde ko ba moom radio. Est-ce que? Kadi ko radio kaalɗen. Kono kadi mo ngannduɗaa ɗo, Labbo garɗo ɗoon hannde. Mbiya, so sen mbelaama kadi mbiyen hannde ko anniide haalooɓe radio. Est-ce que jaaraama de? Ɗum fof kadi koye radio kaalɗen. Kala ko neɗɗo haala radio wona ñoore. Ko goonga, jaaraama. Eyyi, min ngoɗo radio. Cikkanmi ko wona jam tan. Est-ce que? Numéro noon ko chance ko affaire o no majjirimi no feewi, sabu hay yewtere Abbas Niang mi wayri naatde heen ko majjirimi tan. Ko goonga. Kono noon min mbeltiima no feewi haa woni goonga, natti sikke. Goonga. Kadi fulɓe. Demba Hamme Gisa haali kala fulɓe kelno njaafa en. Ah, ko goonga, eggaani. Ɗum noon kadi min takkitata ko aan foti haalde ɗum, mi nanno ko min weltiima tan. Ah, wallahi. Eywa, so a weltiima noon. Goonga, jaaraama de. A hollirat ka beltiiɗo, banndiraaɓe kadi ngannda ka beltiiɗo, aduna o kadi annda ka beltiiɗo. Wallahi ko goonga, min weltiima de, a jaaraama. Eywa, min. Min ko mi Galoyaajo. Goonga. Goonga. Nan. Eyyi, mbiɗa nana haala ɓen ɓe hebbi Demba e Galo Demba. Hebbi Laami, hebbi Yaaba, Galo Laami, Galo Yaaba. Ko ponnoɗaa waɗde ko koy, anndu Mamma Labbo mboɗen waɗi ɗum. Ah, ala, ala. Maro ka jamɗo yaasa. Weltiima, weltiima. Eyyi, jooni noon, mbiɗa naamndi ɗoon. Leƴƴi fulɓe. Ɗi jiɗi anndude ɓe poti. Eywa, kadi ko hebbiyaaɓe, galoyaaɓe e ligganaaɓe ɗo, so won ko ngannduɗaa ko Mamma Labbo ligganaɓe. Eyyi. Min mi janngaani, mi taraani, kono mbiɗa yiɗi tarik. Eyyi, ko goonga. Mi weltiniima noon kala ɗo, kala beltotooɗo. Eyyi. Mi weltini ɗum tembotooɗo e moorotooɗo. Eyyi. En mbeltiniri ɗum. Eyyi. Ko numéro mo seŋe radio he, e ko numéro mo seŋe téléphone ngaji men, en mbeltiniri ɗum to weltinte wele ɗo, welto ɗo. Eyyi, a jaaraama. Kadi ma en njii ɗum so tawi Allah jaɓi. Abbas Niang noon, mi salmini ɗum, mi salmina mo no feewi, no feewi, no feewi, no feewi ne kay. Bisimilla. Min alnaaɓe, naaɓe Soorima, naaɓe Oolel ko gooto. Goonga. Ɓen mbi ko ɓawli yo taw kafe. Jaaraama. Dalle men. Wona enen poti pulaagu tan, ƴiiƴam ma so tawi ɓuriima semmbe tan, semmbe ma ma laawoɗa. Goonga. Ayi, ñande nde kaalten nde haala makki, wona yi seɓɓe, wona seɓɓe fof laawini. Dalle men. Dillante neɗɗo ko leñol mum. Laawam ma ko hurum ma. Goonga. Tabitare ma ko njimaaku ma. So ɗeɗe geɗe fof ngala ma, kala ko kalna firto. Laahi. Ayi, so tawi kaali hurum fulɓe. Jum, allo. Allo. Salamu aleykum. Maaleykum salam. Allo. No mbaɗɗa? Souleymane Moussa ko Demba Demba. Ha? Demba Souleymane Moussa ko Demba Demba. Eyyi, bisimilla. Noddata? Naam. Bow. Eyyi, eyyi, won o feewa. Réseau feewaani, Baaba Maal. Sa nani ina wiye ko woni. Alaa woni taƴondire makko. Ɗum noon, ya ngarta alaa ko bonnata nden taƴondire makko, so mi juumaani. Ɗum noon, haa jooni oɗon ketto. Aɗa anndi, so a yiɗi ɗum daande haala numéro o. Oɗon ketto radio Ref FM 106.3, tawi sawtan ɗo ko ɗo studio El Hadj Baydy Kane. So njiɗi jokkondirde e amen, mbatton ko 78 266 62 53. Allo. Ba. No mbaɗɗa deede? Aɗa selli. Jam hiiri toon, holi aan? Woɗɗo radio ngol seeɗa. Haruna Diallo Tambura Sembe. E woɗɗo radio kawoy. Eyi. Mawɗum ni, bisimilla Tambura. Aɗa jam salam. Woɗɗo radio ngo nanondiren. Woɗɗo radio ngo nanondiren. Woɗɗo radio ngo seeɗa. Eyi, bisimilla. A hiirii. Jam hiiri toon kaw en Tambura. No mbaɗɗa e Tambura? Mawɗum Tambura. So a yii ɓe kaala ko ɓe ngannduɗaa ko min anndu ma. Goonga. Ɓayri min anndi heen. Wallahi goonga. Kaw ma e maaɗa ko sehilaaɓe haa ɗo ma e haa. Ɗoon haaɗi deede. So a wii aɗa haala pulaar ko min mbiɗa laaɓa ɗum. Wallahi goonga de, jaaraama de Tambura. Kadi mbiɗa anndu ma, mbiɗa anndi baaba. Goonga. Kala ko kaalɗaa ene selli. Ene laaɓi, jaaraama. Kadi mbiɗa laaɓa ɗum min. Wallahi goonga Tambura. Min nganndirin ko mi maayo woni. Wallahi goonga Tambura. Eɗen nganndiri gila saŋe wonaa Jallo ɓe nganndiri. Wallahi goonga deede. Hari min nehimi ko galle mum. Wallahi ne woodi. Calminiima Ba. Jaaraama Tambura. Mi salminiima haa galle Mamadou Daouda. Wallahi jaaraama deede. Salminiima har ñaam salat. A jaaraama. Tambura. E Daande. Dem Mamoudou, mi wiyamo Sow. Goonga. Pullo mawtoɗo mo heewaano haala kewɗo ñaamgolluuji. Wallahi, goonga. Amadou Demba Coyel, pullo bari. Gorko pullo heeɗi mi waɗen. So jeddi mbaɗi mata Amadou Demba tawaaka. Allo. Allo. No mbaɗɗa? Ba, hiɗa jam? Jam hiiri toon. Mawɗum, tabaarikalla. Mawɗum de. O ko min Yunus Seck. Ha? Yunus Seck Mbow. E bisimilla baboy. A, ko commande ma haba. A, mi anndi kay. Ko galle men Awluɓe. Aha, elle o yehi. Jam hiiri Ba. Ya wuro jam hiiri toon. Jam hiiri Sall Amadou Daouda Ali Ceerno Dowo Loru Birane Jobbo Demba Diaby Fattal Ali Ba. Wallahi, o nenam eskey. Elle o yehi. Leñol ngol fof weltiima. Alhamdulillah. Yooɓde leñol. Eskey, neno yam. Wonde. Eskey. Jam tan hiiri toon. Jam tan, jam tan ni no miñam en fof mbaɗi. Ah, no galle ma waɗi? E ɓe jam ni neno yam. Jam nantama ko. Alhamdulillah ko mawɗum. Mawɗum ni. Ba. Mara Ba Sele. Mi salminiima, mi juurimaama, Ba Pullo. Jaaraama nene, mi jannam sa américaine. Eskey. Yo Allah aynu reena, yo Allah aynu reena. Amin nene, mi jaaraama. Ba Pullo, mi hokku ma Yunus Mini. E wallahi, wallahi ko miñam. Ko galle men Awluɓe kono o nene mi annda. Minen pinta min. Ah, Yunus, no mbaɗɗa deede Seck? Alhamdulillah, machallah. No gallam fof waɗi? Eyi, mi salminiima no feewi. Wallahi deede, mi weltiima. Ewa, Ba, jaaraama. Jaaraama Seck, jaaraama. Daan leñol. O yummiraaɗo naatɗo hakkunde makko e neenam. Minen min ngannda. Ɗum waɗi Hawwa Seck ɓiyi ko koddo o, Fatimata mawnam neno ɗum, haa yimɓe cikkata noon ko gawɗo. Minen galle yammin ɗin min ngannda heen o ko ni wayi wayi. Wallahi deede. Jaaraama, jaaraama. Jaaraama feewi. Golle makko. Kala heen ko duwini jaabe sabu ko musidɗo nenam sibu Allah. Haa jooni oɗon mbaawi waɗde 78 266 62 53. Wimo allo, Mama Laba. Allo. Allo, Mama Laba, no mbaɗɗa? No mbaɗɗa, selli? Eyi, mbaɗi jam wone ma. Mawɗum, mi holi aan? O de wiyetee ko Doro Ibra, noddan ma Kingui. Eyi, ke bisimilla, Doro Ibra. Eyi, yewtere ma nde de ne weli no feewi. Jaaraama deede. Hay so neɗɗo ngo ko ŋoŋnoyde haɗa ɗum ɗaana ɗum weli no feewi. Jaaraama deede, yo Allah yoɓ. Min ketto ma haa no feewi, no feewi, aan e Daande Leñol. Wallahi jaaraama deede. Yo Allah ɓeydu golle ɗe. Amin, amin, amin. Yo Allah newnu heen newo. Amin, amin. Barikalla, on jaaraama. A jaaraama. Dal Leñol, eɗen calmina Samba to galle mum. Ɓe mbimo Ba. O waɗi ko deeniyanke waɗatno ñanden. Kantereeje e kaanete. Fuuta kadi dilli, tini Sambaaru feeñi ko ko ɓooyi, wona jooni. So ƴiiƴam ma ɓuri ma sembe keɓa geɗal. Goonga. Sa maayi a maayi ƴiiƴam ma hurum gasa. O jaɓaani maayde. Eskey. O yonni, o tinni. Allo. No mbaɗɗa? Ah, Mamadou Abou. Naam, holi aan? Ko Ibra Sow noddata ko Lowo Baali. Ibra? Ibra Sow noddata ko Lowo Baali. Eyi, bisimilla deede. Lowo Baali. Sow. En mbeltiima e yewtere hee. Jaaraama Sow. Denndaangal Lowo Baali naaɓe fof hannde mi keɗii kene yewtere o woni ko gooto. Eskey deede, jaaraama. En mbeltiima e yewtere golle moƴƴe. Jaaraama, jaaraama deede. Jaaraama neene, mbaɗta ko ko deɗɗo laaɓaɗo. Eskey, jaaraama deede. Jaaraama, sabi Ibra Sow. Merci, seydi Sow. Merci. Jaaraama. Ɗum noon, Mamadou Labou, aɗa faami kam, Bey Luggi naaɓe ene ketto en, ɓe message men e ko toon to leydi Mauritanie. Noon. Haa toon to Sehil Babi. Haa Magame. Ko kolliri aɓe ketto en. Won gure ni kaalaɗo ɗo en, e ko ɓuri woɗɗude e nder Mauritanie. Ɓe liɗɗiji mum toon ɗo mbiyeteno. Fumu Gileydi. Fumu Gileydi. Ko ɗum yarumi. Teddungal ma haa ɓe ketto en haa caggal Fumu Gileydi naaɓe ɓe ketto en. Allah jaaraama. Noon kamɓe fof en calminiiɓe leydi Mauritanie, sabu kam mbacci hakkille maɓɓe haalirde nde ɗo haa Ɓoggee dow, Ɓoggee les, Baabaaɓe. Toon to Mbaañ, Kayhayɗi, Magama, haa toon to Sehil Babi, ɓeɗo fof ko leydi Mauritanie. Teddungal ma rajo ngo watti jaggeede Linguère. Jaaraama, jaaraama. Linguère, ɓe ngo watti jaggeede Linguère. Allo. Allo. No mbaɗɗa? Mamadou Labou. Naam, holi aan? Amadou Samba. Amadou Samba. Nodduma Poy. Weltanaade ma. Poy. Bisimilla. Eeyi. To Poy heedi? Poy, Horko Jaɗe. Eeyi, bisimilla. Bisimilla. Mi salminii Daande Leñol. A jaaraama. Kadi yeewtere mbaɗɗa nde, yeewtere welnde. Parce que a jaaraama. Jokkondirɓe yimɓe fof. Goonga deede. Wala ɗumen fof ko neɗɗo gooto. Wallahi. Ko ɗum woni wonde neɗɗo. A jaaraama deede, yo Allah yoɓ. Wona aɗa taƴa ɓe, aɗa seernda ɓe. Alaa, wona ko noon deede, ko ndenndi. Ɓe fof mi weltaniima ɓe ba. Onon fof ndenndi deede. Boynaaɓe fof, en mbaani juuro ma. Jaaraama deede. Minen mbeltani ma, oɗon ko gooto. Wallahi deede, onon fof ndenndi. Yo jam waalo. Jaaraama. Poy, poy. Poy, aɗa anndi poy ko firtata? Poy ko leeɓol, ko poy firtata. Ko saɗa suusi ndartoɗaa, so a felitaani dogde. Ɗum leeɓol ngol firtata. Ɗum noon, Daande en njehii kañum en gila Salasu. Poy, poy, poy jaawngal. Poy mo haali o. Poy jaawngal, ko jaawngal wonnoo e haayre, woni haayre nde ko ngowlo. Ɗo poy fiya. Mbiya poy jaawngal mi firta ma jooni. Willa, naat. Noon poy naaɓe kelɗe. Kala ko jaawngal ngal jibini, ngowla ba ñaama. Jaawngal ngal ummi toon, ari e wuro fulɓe, omo waɗa pap, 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 so fulɓe mbiɗi mbara mo, mawɗo pullo wiya alaa to mbare mo, fulɓe ko heewɓe ganndal. Ngal ɗo ari ko wullitaade. Ɓe mbiya ma ngal, ngal waɗa pap, pap, ngal diwa kadi ngal jaawngal, ɓe ndewa jaawngal, ɓe ndewa jaawngal, haa jaawngal yetti ɗo ngowlo ba woni ɗo, ɓe mbaɗi ngowlo ba, ɓe ngayni, ɓe mbi wammbaaɓe ma boɓe jooɗo, ɓe jooɗi, ɓe piyi poy, wiya poy jaawngal. Yo ɓe keɗo, ni mbiru ko ni yaari. Banndiraaɓe, on paami, noon poynaaɓe toon to Horko Jere. Ɗum noon ndeke min paami. So ɓe koɗi poy, ɓe koɗi hoto fulɓe koɗata. Allo. Jam heeri deede. Mawɗum ni, holi aan? Ko Jil Hawa Hamdallah. Bisimilla. Jil Hawa Hamdallahi. Machallah. No mbaɗɗa baboy, bisimilla. Yo jam baaba. Mawɗum ni. Jam ɓooyi. Alhamdulillah, ba yettoode? Yetto Sow. Seydi Sow. Seydi nde waɗi fayida. Jaaraama baboyam, yo Allah yoɓ. Wayi ko ñawayanno ni. Jaaraama deede. Jamma o weli. Eskey. Eskey. Daande ka. Eskey. Wallahi min kettima. A jaaraama deede. Mbiyata en jokku golle. Wallahi jaaraama Sow. Salmini taani gonɗo ɗo ne. Jaaraama no feewi. Denndaangal radio o fof salmini. Jaaraama deede. Yo Allah sellin. Amin, amin, amin. Eyi, jaaraama, jaaraama. Merci, Pullo Sow. Eyi, kadi ko fof hakkille mum e haalirde kanko Kanjel Hawa. E Faati Adama, e kamɓe fof wattuɓe Maymuna Adama. Keynuɗo ɗo balliti maɓɓe, immorade en toon to Hamdallahi, arde radio he, kadi en jettiiɓe, en jaariiɓe. Ɓe mbatti hakkillaaji maɓɓe tigi e radio ngo no haaniri ni. Haa jooni, banndiraaɓe, so on njiɗi noddude min, kaaldon e Baaba Maal Labbo, mbaɗton ko 78 266 62 53. E on sahaa mbaawa jokkondirde e Baaba Maal Labbo. Mbeɗa anndi noon han to yiilata hoore nde. Allo. Allo, Kalbal. No mbaɗɗa, jam hiiri toon? Jam hiiri jam. Alhamdulillah, holi o? Jam hiiri toon. Mawɗum ni. O, Boore Gueye, gorko mo Ƴella. Ah, han kay, Gueye, Gueye. Jam woni toon. Mawɗum Gueye Ndior. Jam woni toon. Eɓe jam. Mawɗum ni Gueye. On selli. Mawɗum ni Gueye. Alhamdulillah. Min ngaddimi ko galle Abdourahmane Sy en ɗo, ɗo Batal. Ko goonga, ɗo Ceerno Cukalel ɗo. Mo salminaama Sar Jamma. Mi wiimo jam hiiri e makko ɗo haa timmu. Wallay kanko fof mi salmima e ɗon ɗo jooɗi, kanko fof ɗon ɗo galle. Amadou Dewel. Mbiyaa mi wiimo jaw. Mi wiimo juurima. Ñande timmo mboɗo jooɗi ɗo Safiyatu ɗo, tawi mi ɗo kam Mamma Labbo, mboɗo wiya miɗa ara. O ƴaŋi mi, o hokki mo 10000. Njaami galle maɓɓe, o hokki mo 5000, bamma ko juuri jeeɗiɗi. Allo. Allo, no mbaɗɗa? Allo, Mamma Labbo. No mbaɗɗa? A hiiri jam. Alhamdulillah, holi o? Jam hiiri toon, ko min ɗo Mbaye Sall. A? Mbaye Sall, Mbaye Sall to Ƴella. A, Mbaye, bisimilla. Eeyi, wallay mboɗo e tampere. Mawɗum Sall Baalo. Eeyi, jam Allah woni ma. Alhamdulillah Sall. Wallay ko mawɗum mbeltiima de. Noon deede, on njaaraama, onon njeyi. Mbeltiima baax, yo Allah feewnu. Njaaraama deede. Yo Allah feewnu hiirde. Wallay deede. Yo Allah moƴƴinu baax. No baax deede. A jaaraama, min mbeltiima de. Merci. A jaaraama, merci. Jaaraama. A nani Daande Leñol? O Mamu wiyetee Samba Laakara. Ah? Ñalawma sollu wonnoo ñande yaaginni. O wiyetee Samba Umu Malal. Tigi. Ousmane Samba Umu Malal, o jibini mo. To Salli Samba Umu Malal woni, to Sadio woni. Jaw. 10000 a sotti Mamma Labbo laɓoɗa. Mi momo Jaw. O wi mi wino mo nde ani ɓaade jiiɗi laɓoɗa he mo jiɗɗa. So tawi o wi omo nodda mi ko goonga, sabu ko goonga makko. Wona sane golle he daba koy, ala o taw gandal. Banngal maayo, so nokki bakkere ɓe ngoppan, so yinima ɓe ngoppan, so wi wonde yimɓe jahata ɓe ngoppan, o taw ɗum ɗo fof. O tan sawo domo, yer domo, yama domo. Awa, allo. Assalamu aleykum. Maaleykum salam. Hiira jam giɗo. Jam hiiri toon giɗam, no mbaɗɗa? Dara. Waliya to noddata? O musidɗo ma Abdourahmane Diallo to Guumal. Goonga, ene woodi, wallahi goonga Diallo. No mbaɗɗa e golle? Seydi Diallo, deɗɗo, no mbaɗɗa? Jam ɓolo woni toon. Jam tan ni Diallo. Denndaangal heɗiyankooɓe yettanko fof ne celli. A jaaraama, wallahi ɓe celli. Ko weltanaade mi, salminde mi, juurnaade mi. A jaaraama Diallo. Salmini heen denndaangal renndo ko kala. A jaaraama Diallo. Ama kam hannde Guumal denndaangal ɗoyngol alaa. Eskey, Diallo, a jaaraama. Kadi. Eskey. Salmini heen kadi Mabal Naan. A jaaraama deede. Ko neɗɗam, ko musidɗam, ko calfitaɗam. Wallahi goonga. Mamoudou Dem, Mamoudou Dem fof salmini. Wallahi goonga. A neɗɗo ka moƴƴo, jam waalo. Merci, a jaaraama. Daande Leñol. Naam. Saɗa waawi ñalaande ma yo yimɓe tin. Goonga. Sa waawaani deƴƴi. Ɓuri. So ñalaande feeñii, joom ñalaande ngabbo. So ñalaande feeñaani no yimɓe ndeeƴa. Yo dimo ñaago Allah waawa tampere mum, sa wiya tampere usto. A, allo? Allo, Kalba. No mbaɗɗa? Jam ko mawɗo. Assalamu aleykum. Maaleykum salam. On kiire jam? Jam hiiri toon, holi an to noddata? Ko min Lowel Sy. Bisimilla, Sy. On calminaama, on njuuraama, on manaama, on mantaama. Eyi, Sy, bisimilla. Mi salminii renndo ngo fof. A jaaraama, ɓe njaarinaama. Mbeɗa wondi hannde e weltaare. Ko goonga, Sy, Sy. Kadi mbeɗa wondi kadi e softeende. Eskey. Mbeɗa wondi e gorko cubballo jontaaɗo jonaaɗo o. Goonga. Salminii Jaw Amadou. Eskey. Mbeɗa weltii garal makko ɗo hannde. Ko goonga de. Eeyi, cubalaagal fuɗɗi ko gila Ŋawle haa Ƴella. Goonga. En ndañii ɗo hannde koɗo cubballo jontaaɗo jonaaɗo. Goonga. Kala ko o wii ne weli en. Kala ko o haali ne yona en. E on calminaama haa woni goonga. Merci. Ƴella fof ne bismoo mo. Onon ne mi salminii on, mi juuriima on. Goonga. Kala mene hettoo daande am ne weltoo, mi salminii ɗum, mi juuriima ɗum. Goonga. Mi manii ɗum, mi mantii ɗum. Jaaraama Sy. Eeyi, Seydi Ba, mi salminii Daande Leñol Sy. A jaaraama. Mi salminii galle o fof. Mi weltiima. Jaaraama Sy. Mi salminii Jamma Sy, mi salminii Kumba Sy en. Mi salminii kala keɗotooɗo mi. Jaaraama Sy. E waalo nen. Merci. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, tedduɓe. Nanngu seeɗa. Nanngu. Oɗon mbaawi waɗde, Mama Labbo wi ɓanndu ko wuli. Ɗo ko naatata seeɗa, kono noon nanngen numéro, nanngen téléphone o seeɗa tan. Banndiraaɓe, muñiɗon seeɗa, min ngarta e yeewtere nde. Dande. Naam. Ko wonnoo ko, so a yiɗi ɗoofde, tawi jeyanoo ko to wonnoo ɗo, a ɗoofata duuf tan. Ha? Tawi ɗo wonnoo ɗo ko lori, saɗa ɗoofa ma canɗa. So tawi ko sooki, wona ko ngusuɗa. Goonga. Mataw jiɗɗa sifaade ko wayno raƴƴere sembaani walla raƴƴere maaro ni. Dande leñol. Dande pulaagu ko goonga. Goonga. Ɗum tan woni ko woodi. Dande tawi ne dattiyeɗe jewta. Wonaa ñeeñɓe ene ngadda ko alaano e Sadio mbatta e gawri. Ko pulaagu tan kalɗen mbiyaani leñol kaari. Ko hay pullo gooto en ngoppaani. Tuggane ma Dia, Soh, Diallo, Bay, Diop, Deh, Ka, Dem, Boli, Dieng, Koreera, alaa heen mo ngoppuɗen. Tigi. Kadi Cerkey. Kadi, ɓaara wi Linguére heɗo kam. Linguére mi naati département Carŋe. Ɗon. Carŋe woni ɗon fulɓe kaakaaɓe. Yimɓe taɓe ko wambaaɓe ummiiɓe Lodo Jolof. Ɗon woni galle Jumka. Dande wi gure so mi naati heen ma yimɓe welto. Bisimilla ma. Ɗum ko leegal wiyee Ngiij. Ngiij ko sara Cangre woni. Serrano ko Maabo Almaami, ɗo leñol maɓɓe yalti. Nde ɓe naati leydi ndi, tawi hawre maama ko jogi ko kosiiji. Ay Dande. So a waawaa mantude paso ma tan, a waawaa wonde juulɗo. Goonga. So neɗɗo wii galle Dande, galle Maabo Almaami en ko Dande ko Maabuɓe Almaami. So neɗɗo ñeeño yiɗi ittude ɗum, yo noddam ɗo jooni haala holno ittirta, naamno holno ɓe naati. Goonga. Allah walli ɓe, ɓe ndoni maabaagu, ɓe ndoni pucci, ɓe ndoni waawde pucci, ɓe ndoni, kono noon mi meeɗi nande neɗɗo gooto wiya galle maɓɓe alaa, wonaa noon, mi wiɓɓe ɓe pen, kala nanngaaɗo galle maɓɓe torla tawa ɓe tawaaka. Kala? Nanngaaɗo galle maɓɓe torla ɓe tawaaka, aɗa woni torlayde ɗum, lepteede. Goonga. Wimo kunduru ma bo, mi haaldaani pour yo welmo de, alaa kala nawni telloyi. Kunduru o noon, seɗe heewi hunaare nde Maabo Almaami galle maɓɓe tan. Kadi Mamma Lambo, ko goɗɗo yetti, ko goɗɗo, min wi, jiɗi fof noddu. Kunduru o ne heewi hunaare. Hay so wonaa hunaare, hay so diwi hunaare. Ko kunduru ka, ɓaaro ko Maabo Almaami kunduru. Galle maɓɓe tan. Galle maɓɓe tan. Mamma Lambo wi noon. Ɗum noon en nani, en jaɓi. Kala alaa, kala jiɗɗo sala yo noddam, miɗo, gila mi yaltaani. Mi yiɗaa neɗɗo salo tawa mi yaltu radio, wiya min de ɓañ noddu Mamma Lambo, ɗum fof mi yiɗaa ɗum. Min kay an ƴettaata kam, wona namnaade mi, mi haaltan, mbiɗa pari. Hay so wonaa kam. Bisimilla. Ɗum noon Mamma Labbo, mbaɗa anndi toon e hat barkeeji en, toon to. Alaa sago noon ɓaɗa memi ɗoon. Ngijji haa Papa waɗi meew. Ɗo fof ɓaaɗo ko ɗoon heɓata. Ɗo noon ɓe puɗɗi yaltude leydi he, kolli nduusi hoɗanteeɓe, faddan e njaru e furtu keɓa, abbima fulɓe waɗɓe lappilaaye, yahooɓe yeeyɓe pittaali mumen, jaɓɓe heddaade e lappol, lappi nayi ngoni ngaynaaka maɓɓe, ƴiiƴam maɓɓe ɓe mbaɗiri e leydi maɓɓe, ɓe kaptiima ɓe njehi ɓe kuufi baaɗe jenngal e baaɗe tuppe, baaɗe jenngal ɗe ko yahata haa waɗa dow ɗuma, baaɗe jenngal ɗe baaɗe tuppe wayi kono waani ni, jeertoto haa gasa huɗo woɗɗo ɗum, hatta toowaani ɗen mbaɗi, ɗen mbiyetee baaɗe karaaji. Baaɗe jenngal, so a moolti pullo moolete, so a moolima pullo moolma, so a mooltima juburdu ndu yaha, so tawi kura ronima rono juburdu ndu ko juburdu tiba, tibaaji ngittama baaɗe jenngal, baaɗe ñaamaaje, mbimaama e ɗooje, so fulɓe kuutorima ɗum nayi njaha, mi wiima so ɗoyi ɗo gasi, baaɗe ñaama gasi, men gasi. Ɗoɗo, kanko laaɓi. So a yii maayooɓe abbo fulɓe, so a yii hersooɓe abbo fulɓe, so a yii alɗuɓe abbo fulɓe, so a yii woppooɓe ko joginoo haa laaɓa ndokka ko abbo fulɓe. Nde wonno min ɓe hokkatnooɓe ɓa ko hokkatnooɓe gasaani, ko hokkete ko suwata sow. Wallahi. Mamoudou Sow. E mi haala ma ko pulaagu heɓiri haalde. 480 naatti e pulaagu, kono pulaagu tan kaaldanmi, 17 ɓe tan kaaldanmi. Hatta heddiiɓe ko haalɓe pulaar tan. Goonga. Laay Abu, wiyetee Laay Sall, Bedenki. Kala Ablaye Kongo, Mody Kongo, jam hiire mon. Abou Bari, o hokki ɓe 10 000 ɓoggol ngal duuɓi 4, numa laasi ma heen. Haruna Aali Kande mi jooɗaaki. Timmaani min to 10000 mo mala ko nanngaa ɗo juuga 2600. Mbima ko yaani mami waalo. Sambaaru Ba, e duuɓi 6 no kirtoomi, no kesotoomi, ko kewa fof foti mbo tawtoya. Ene waawi hittinde, mbo waawa hokkude mo. Goonga. Alaa sago noon, so tawii hiide fuɗɗinooma ma, mboɗo anndi mo ɗo yeesam ɗo, mo huufimi, mi yetto mo. Umar, wonaa afo. Kono mi wiima, so tawii a ɗanniima, mi pajata ko gacce, mi wiima famna sembe saati woto ko mbaɗɗa. Sambaaru Seydi Ba. Maarel Bari. O jaalaaɗo jeyaa ko leñol. Lele wali kaŋŋe. Jal leñol. Naam. Asko kayre moƴƴi. Kono ko ɓuri tiiɗde tedde ko rentaade njaɓa. Ngannda ka maayo o kala cowoy suma janngo ka kaaji heen. Sidi Samba Teŋal Mamadou Sule Samba Sule to Bou Moussa. Bakka Sire Boubou Gelaajo ɗo Abdou Kumba. Ɓey sani. Wallahi. Mayram Sule Samba Sule Bawa Sule Sule Ndiaye. Oto ɓe metti goy. Ko neɗɗo jibiniɗa ko yiɗa maaya. Base Amérique. Leega Sebbo Allah. Jabi. Haruna Kawel. Ablaye Ba. Mamadou Demba Adama. Samba Idrissa Mama, Demba Idrissa Mama. Uddida Mama Ly. Téléphone o. Namde ngara. Ɓeɗo ma ngara we, par ce que ɓe kam so jaltaani namde ɓe mbawa arde. Timin na jam. Haruna Aali Kande. Ah. Ba. Samba Jalta ma, Samba Jeynaba Jaaji. Ramata. Asal Janjalde. Ah, Kumba Joom Wuro. Mi wiima kala mo ya waɗi Hawa Dia jooɓaari. Allo. Allo. No mbaɗɗa? Allo. Allo, no mbaɗɗa? Hiire jam. Jam hiiri toon. Jam hiiri toon. Alhamdulillah, holi o? Min beltiima de. Holi o? Seydi Ba. Marhaba seydi. Ha? Dalline. Naam. Mbaɗɗa seydi? Aɗa selli? Mawɗum ni. Moni o? Ah, min o Kecce. Ah, Ndiaye. Min beltiima. Seydi Ndiaye. Seydi Baala. Seydi Ndiaye. Ba Pullo. Min beltiima no feewi. Joom ɗaanaaki. Allah weltiima joomam. Jaaraama. Jaaraama. Seydi Ndiaye ko Ramatoulaye Ndiaye Keccel, Keccel Ndiaye galle kala hannde. E kanko tigi woni ɗoon jeewo galle o. En calminii mo, en mbeltanii mo. Kanko ne ɓe kolli galle o ɓe ɗaanaaki, kamɓe en Oumou Ly en. Ah, Aissa Bey en, Habi Sada Deme en, Kouro Malal Ndong en, kamɓe fof tawi ɗoon ko ɗoon tigi calminten, Fa Sile en, Fa Dia en, kamɓe fof en mbiiɓe jam cittal Allah yettoɓe. Mbimo allo, Ba Malal. Allo. Allo, mbaɗɗa? Jam hiiri toon. Jam hiiri toon. Ma holi aan? O Oumou Wahab Thiam. Ha, Thiam. Beltiima. Thiam no Mamadou Aïssa? Wallaay. So tawi sa noddi ɓe, ɓe nganndi ko goonga. Eey, on njaaraama. Marhaba seeɗa. Min beltiima ɗon wayi haalde. Thiam. Yo jokku golle kadi. Jaaraama Thiam. Onon ketta. Wallahi goonga. Salmini fof min njuuri. Yumma e bamma poti. Jaaraama. Thiam. Jamilatu Abou Bor Mamadou Aïssa. Nde ɓi torro wayata ne soot tankal nde so tawi o woyi kodduwal bamma ko ko muja 20. Allo, no mbaɗɗa? Assalamu aleykum. Maaleykum salam. Baba Mamadou Labbo, mi wayri nande daande ma. Est-ce que jaaraama deede? O ko Abdoulaye Ly Sindi Boom. Est-ce que? Ha. Amin keɗon kadde. Est-ce que? Kadde kiɗugol. Wallahi. Mbeltini few ko mbaɗɗa ɗon ko. Est-ce que jaaraama deede? Ko min ɓayri on nandam ko min fof ko min yeewa noon. A jaaraama deede. En mbaltu moƴƴi. Amin. Jaaraama. Jamilatu. Ceerno Cukalel. Mi wiima Jamilatu, so tawi ɓe namnima kaŋŋe to woni ma, so Cukalel woyri 20000 hokke taw ñaagoto ko 10 francs ma lama 100 francs, yo ɓe namno on saha Bocar Mamadou Aïssa Ba o kodduwal wonno. Kanko idi haarde. So o suuri kaŋŋe o taw, so hokke kaŋŋe o taw. Ko tanum Cheikh, tanum Mamadou Aïssa. To Ceerno Cukalel woni, Hajja Bocar Mamadou Aïssa. To Tidiane woni, to Adama woni. Allo. Allo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Mbaɗɗa? Aɗa selli deedi? Abdoulaye Dia woni toon. Jam tan, holi o? Min ko Ba Melayni Hamadine. Ha? Melayni Hamadine Ba. Eeyi, bisimilla. Eeyi. Daande leñol waɗi. Omo jam ni? Alhamdulillah. Bisimilla. Yewtere nde weli de. A jaaraama. Nannguɗo ɗo pulaagu. Pulɓe fof mbeltiima heen no feewi. Ko goonga de, a jaaraama. Min mbiyatma ka jaaraama no feewi anne. An a jaaraama. Alaa ka jaraani. A jaaraama. Kala ko ɓiɗɗo pullo waɗanma ene jari, e moƴƴere. A jaaraama, mi salmini Daande Leñol TV. O jaaraama. Rugi Abou. Mi wiimo jam hiiri. Allo. Jam hiiri. Mawɗum ni. Alhamdulillah, holi an? Min Alhaji Amadou Tuna Tasor. Ha? Min Alhaji Amadou Tuna Tasor. Bisimilla, Tasor. Tasor. Bisimilla. Mauritanie. Mbaɗɗa tan de? Mawɗum ni. Jam ɓolo woni. Jam tan ni, yettoode? Seydi Dia. Seydi Dia. Mauritanie. Beltima e yimɓe. Jaaraama Deede Dia. E waɗi tawi. Jaaraama Dia. Beltini heen Alhaji Mamadou Dia, ko yoɓaaki. Ewa, jaaraama. Jaaraama. O noddi en ko toon to Tasor, hedde côté Beylugel, Magama en, Windu Culliɗen. Ko e on fannu toon ɓuri kamɓe on bannge ɓurata heedde. Ɗum noon en calminiima, en mbeltaniima ɓe, ɓe ketto en, kamɓe Tasor naaɓe, en mbiɓe jam e kisal Allah yettoɓe no haanirta ni. Basiru Ba, Basirel, Samba Ñaŋŋude. Mi safti wottaade o Grand Place koy. Mbaroodi Damga, Ousmane Kane, Hamidou Kane, Hamidou Ba, ɓooro ko o bool heewi. Mbiyama njeeɗiɗo njooɗo, so bool hirriima maaro alaa heen. Rire FM, c'est trop cool. Abdoul Fattah ko fembo. Oumar Ifra, Pullo Ba. Heɗi mo Magama. Hannde jeewo mum Kebe. Lembel makko Ba. Dede Bongal. Jam hiiri e mon. Ba Ali, gorko footi France. Sa salminoon kam Abbaadi, no mbaɗɗa? Allo. No mbaɗɗa? A selli? Mawni daande seeɗa. Allo. Mawɗum ni. Jam tan ni, holi an? Eeyi, bisimilla. Bisimilla. Allo. O yehi. Ɗum noon mbaɗa ko caɗeele réseau. Allo. Tasor. En calminii denndaangal Tasor naaɓe, ɗum noon haa jooni en mbaawi heen wattude. Allo. Lew yehi. Taade Orange ko ronkana yo fewnu réseau. Ɗum kam ko haala tan, haalaama, haaltaama, ronkaama, ronkanaama. Wona réseau appel, wona WhatsApp, wona haydara. Haydara en ko yaha. Tan Mouhammad Donde, Gurel Ceerno. Haruna Jobel. Doro e Mamoudou. Kodda galle maɓɓe. Min mbi kadi yo Allah yurmo yaafo, min ngari ɗo ko duwaw, kono yo Allah yurmo yaafo, ndeysaan, ɓiyam jooli toon. Job. Mbaɗo Demga, Ousmane Kane. Yaakaare bannam ene bannu men. Ousmane Kane ari, Ousmane Kane ari, o nani kaɗo haala koy. Allo? No mbaɗɗa? Ya, gasa. Holi o? A, hannde ko min e Keccel ya. Ha? Keccel Tullaay. Ah, Keccel Tullaay, bisimilla. Hannde. En ɗaanaani de. Njaay. Beltinɗa Pullo. Njaay. Yalla sutoro e moƴƴere. A jaaraama Deede. Nelan mi sutoro galle. Deede ko noon mi yejjitta. Hawa Dakel, min kila lengo. Abubakar Mamadou Aïssa, ɓuri ndimaagu, ay soro goto yiɗa soro kam ko sora ko. Allo. Salamu aleykum. Maaleykum salam. Mbaɗɗa tan? Aɗa selli, holi aan? O wiyetee ko Abou Yero Nduudi. Abou? Abou Yero Nduudi wiyetee. Yettoode? Sow. Seydi Sow, bisimilla. O jeyaa ko to Cewndo Raneeru. Bisimilla. Aɗa selli kam? Mawɗum deede. Mi juuriima, mi yettiima. A jaaraama Sow. Ko Mamadou Labba de? Noon mbiyetenoomi. Mi salminiima giɗo, mi jaariima, mi yettiima. Sahaa fof minen nan e ma ɗan to nokku amen to. Eskey. Ɗum noddata min. Mi salminii ko taari renndo ngo. Mi salminii banndiraaɓe heɗiiɓe fof. Bisimilla Sow. Mi yetti Daande Leñol. A jaaraama. A jaaraama ka giɗo kam moƴƴo. Nodduɗaa min hannde? Sallallah e jam Allah ma. To nodduɗaa min hannde? Allo? Mbimi? Mbiɗa kala heewi hettaade min hedde diiwaan mon to walla? Mi ndunngu ne ara toon, kono o sahaa mi ara toon hannde. Holto woni wuro mooɗon e nder Ferlo walla Jolof? Mbiɗa? Holto wuro mon heedi en? Lumbol Samba Abdoul. Lumbol Samba Abdoul, goonga. E wuro Yero Dooro en. Eyi, mi faami. Wona anndi ɗo? Wallahi mbiɗa anndi. Ko nokku jeeyami. Allah jaaraama, a jaaraama, golle ma. A jaaraama, merci. Hannde noon ko nokku ɗo e Horkadiéré ngonmi. Ba, min mbeltiima e noddaandu ma. Mi yetti Allah, mi yetti on, on jaaraama. Ka moƴƴo. Allah yo moƴƴere. E Daande Leñol, so ƴiiƴam ma hecciima, foti e ndimaagu ma, kala ko yanoyi e ma, huru ma ɓuran ma. Ɗo. Heddii ko memilɗen, ay, Daande Leñol. Naam. Kurjuru wonta ƴulɓe, kono pesitte ƴulɓe dañete. Wallahi. Ko pulaaku, pulaaku wona kecce. Taade kay ko ƴulɓe pesitte gawtuli. Mi haalnima. Ko pulaaku wona, a yii de, sa membiliima ko haa kuɓɓa leɗɗe. Kono so tawi membili, a huɓɓi, ko ndoodi dañata, yo taw simmi jogiɗa. Yaawa boyde. Wona kay ko juuta few. Alaa ko ƴulɓe gawti wonata. Parlal wuro Siré Dié. Ali Samba. Abdou Bocar. Mi yo Ba, wiyete Abdou Wahab. Mi yejjita, ñande mum ɓe Massoud Badiar Gellen, min Siré Dié ko kañum halfimi, Siré Dié kañum halfimi, Massoud yalti volontaire, tawa hatta gooto fof jogii terre fi sept, terre fi nayi, haɗa joomum ne waɗde e barke. Mbimi, sa sansi sima, sa leñol ma kono tonata ko bamma. Demba Daya ko de woni, to Malal Tose woni. Awa koy, kadi Mamadou Labba to nan ɗo yaas, no juuri ma ko joguɗo e poosam ko. Mohamed Siley. Abdourahmane Yaya, mawɗo o kaaldanmi no wona cuulel taw. Tigi. Mi salmini noon kadi mi weltiima. Daande Leñol. Naam. Mi weltiima e Samba. Bisimilla. Kadi kamen, ɗo mogginiiɗo anndoyde mo ko diinenke weeɓaano kono hannde o feeñi. Ko feeñi mo ko kadi weɗi kam. Goonga. Nde wonno min so diinenke perdi ko min perdirta. So jaalaaɗo perdi ko min perdirta. Mi wiima gaynotooɗo yaha ƴeewa ma sa perdi ɗum ko jiiltoɗo tampi. Mi salminiima noon, mi salminii kala banndiiko. Jaaraama, Seydi Ba. E Marel Bari ko ɓii bammakko, jeeniyankooɓe ngon, yaalaaɓe ɓe ngon jeeniyankooɓe, jeeniyankooɓe ngon yaalaaɓe. Laaɓi. Si o gooto. Waylaaki. Sambaro Ba. Mamadou Labba. Allo. Allo. No mbaɗɗa? Jam wal. Jam tan ni. Mawɗum, alhamdulillah. Holi o? O Amadou Bayde. Aldamal Ndenndo. E bisimilla. Min njettiima émission he. Jaaraama deede. Hay so min ngonaa noddiyankoo, min ko min heɗiyankoo. Wallahi goonga. Mbeltiima no feewi, no feewi. A jaaraama. Min mbiyama njokke golle. Wallahi. Jaaraama. Merci. Aduna ko dañƴa fof, yo ndimaagu ma ɓurane. So ɓuraniima tan heɓa keɓa geɗal. So dañaama. Daande. Aduna ko dañƴa fof, yo ndimaagu ma ɓurane geɗal. Ko nde keɓata noon geɗal. Jeynaba Tegalle Jaajo Sule Samba Sire Sule Bou Moussa, faati galle maire. Baam makko ko joom wuro, joom galle makko ko laamɗo. Mi meeɗa waawi ɗum. Mi yejjittaa ɗum abada. Sabu kiiraaɗe baam makko e bottaaji mumen so mi ari tan, ɗum saabi kala ɗo ko ɗum waawi yejjitde ɗum. Kumba Teŋella. On nan Tawgu Salla. Kono lella. Jam hiiri Ba. Abou Doro. Ko diiniyankoɓe. E haɗa mi yaade ƴella. En naatan hunaare. Dudu Samba Mayel Jeeri. Seydi Ali Jagana. Muniru Jagana. Goonga. Umar Ba. Oɗo e jiimi hannde e Banque Nationale ɓurɓe tiiɗude wiyetee Umar Ba. Goonga. Kañum huufi ɗum hannde. Comptable Ba fof kañum huufi. Of Africa. Mi wimo Ba, mi rewi ɗon Mama Labbo, ha min nanma nda 1000 tan, mbimi ande ma to a 1000 yange dande ma nangetaake. Seydi Ali Jagana. Hadi Jagana. Woro, ala doole he barke, o ñana portugal wonno. Wona min noon, sabu minen min tawɗa ɗo, kono ɓe tawɗo ɓe kam mi omo heewi barke. Goonga. Min noon barke makko mi tiri ɗum ɗo. Commissaire. Kala ngarmi Munir, mi jogii ɗon 1000 malam 400. Allo. Allo. No mbaɗɗa? Alhamdulillah, machallah, hiire jam. Jam tan, holi an? Ba, o ko Demba Mane ɗo e Bedenki. Bisimilla. Demba Mane ɗo e Bedenki. Demba Mane ɗo e Bedenki. Ay, mbaɗon tan no seeɗi. Bisimilla, mbaɗɗa? Wallahi, yewtere nde waɗi fayida. A jaaraama deede. Sahaa kadi haɗa hetta no feewi. Est-ce que a jaaraama deede? No kalta o ganndal. Est-ce que? Kadi Bedenkinaaɓe fof ne kettima. A jaaraama deede. Beltanima kala sahaa min beltanima. A jaaraama deede, yo Allah yoɓ. A jaaraama, a jaaraama Ba. On tigi. Bedenki, wuro idii hoɗde de. Wuro keewɗo kay nana kanko hecci. Bedenki, nde orkijere jooɗi, kanko jumbi bannge Mauritanie. Ngo nawdetee koye Magama. Nde Magama hoɗi wiye Tural Keɗel nde, Magama hoɗi wiya Mali Kumbali, nde wiya Magama nde kanko hecci ɗum. Mody Bokar, o ñippi ɗon drapeau, o tawi ɗon noon ko Diawɓe Bariñaaɓe. Laay Sall, o mawnum gorko wonno, taanum gorko wiya Racine, oɗo wonno winndo boruuji. Ñande lummugal, o setto 31 ummaade hakkunde wiyetee Juuɗe Gertegel. Jeegom njeɗa makko keddi, o ƴeewi mo tampi jeegom, jeegom keddi. Ni yimɓe ɓe kalta yimɓe ɓe mo firno fof joomum caami. Laay Sall to moƴƴi taw. Allo. Allo, Ba Mamadou. No mbaɗɗa deede? Jam hiiri. Jam tan ni, holi an to noddata? O ko Samba Dia, ko mo Hawre. Est-ce que Samba Dia? Mi weltima baboy, bisimilla. Mi weltini denndaangal gonɗo e radio he fof. A jaaraama. Mi weltini kadi denndaangal kadi baɗɗo sababu nde windere radio ngo o. Barke Allah, mi weltima. A baɗɗen jooɗaade enen jewta enen fof. Goonga. Wallahi, min kam ko naɗɗal gooto tan jogii. Wallahi, deede. Njiɗmi anndude ko Fuuta fof, holto adii heen, manda ko hoɗeede. Fuuta fof? Gede, Godo, Timbo, Tiyaabu. Eyi, a jaaraama. Haa Fuuta waɗi feggere. Wallahi, Ba. Gede, Godo, Timbo, Tiyaabu, Gede, Godo. Ɗee ɗoo ngoni ko Fuuta. Timbo nanata hakkunde Kédougou e Mali, hakkunde muɗum frontière e Sénégal. Ba, Ba, Timbo noon ko neɗɗo o wiyetee Timbo. Weltiima. Tiyaabu noon sara Bakel. Jaasi, jaasi, jaasi. Eyi. A jaaraama, salminii, yo Allah keewi subaka. Amin, amin, amin. Mbiɗa salmina Oumar Aguiba Sibe Bayla, Ndiaye jibini Haymour Ndiaye, Sibe Ndiaye, Abdou Ndiaye, ɓiɓɓe Bayla, Abdou Karim ko Hawre. Diye jibini Sirif Diye, Assane Diye, Dikkel Diye, Yaya Diye. Ɓee ɗoo holto keddi? Ñalawma jaamugel Dikkel faati Hawre, jibi Mamadou Dikkel, Assane Dikkel, Yaya Dikkel faati Sosoɓe. Allo. Laaɓi, mbimo allo. No mbaɗɗa? O yehi. O yehi. Bedenki ko Caam Bum Moodi, Sule Moodi, Aliou Moodi, Saabo Sule, Kongo Sule, Gelaajo Sule, Saabo Jibril Buubu, Saabo, Saabo Buubu, Gelaajo Buubu, Mumu Buubu, Ɓooy Buubu, Binta Buubu, Binta Buubu, Yim Penda, Binta Jibril, Baaba Caam Semme, Sirentoro Gelaajo, Demba Gelaajo, Bohar Gelaajo, Buubu Gelaajo, Moodi Gelaajo, Sire Gelaajo, Abdou Sire Ndiaye, Sire Demba Gelaajo, Sire Demba Gelaajo Demba, Kongo Gelaajo, Diye Kongo, Sire Kongo, Abdou Kongo, yummum ɓeeɗo wiyetee Takko Sumaare Jeyaa ko Guumal. Laaɓi. Mi wiyan noon Ba. Bocar Jibril Seydi, Bocar Seydi Jibril Seydi, Seydi Samba Seydi Diye Seydi Ramata Seydi Indi Seydi. Wimo allo. Mbaɗɗa? Allo. Seydi Seydi o. Jibi Mamma Seydi wiya Gelaajo. Jibi Samba Seydi wiya Sambaru. Jibi Diye. Samba Seydi, Mamma Seydi, Rama Seydi e Bana Seydi. Ono mbaɗɗa? Allo. Bano jibini Alaji Bano, jibini Yaya Bano, jibini Jeena Bano, mbaɗɗa? Samba Seydu keddiɗo, jibini Hawa Samba wiya Diye, Jeenaba Samba wiya Rella, e Ummu Samba e Binta Samba ɓe jiiɗi baaba yumma wona gooto. Inde Seydu jibini Farmata, inde Mooli, inde Jam, inde Hawa, inde Rama Seydu faari galle Jaajaaɓe, jibini Amar Ramata, Abdoulaye Ramata, Ibrahima Ramata, Ismaila Ramata, Caaji Ramata, Salla Ramata, Jeenaba Ramata, Ummu Ramata wiya Ummu Toyri. Mi waawaa noon wiyata ni. Samba Seydu wiya Sambaaru, jibini Amar Samba, jibini Umar Samba, jibini Hamid Samba wiya Ceernel. Jibini Basiru Samba, o woni maire. Jibini Ousmane Samba, Jeenaba Samba, Mayram Samba on maayi. Jeenaba Samba e Ramata Samba. E Gelaajo Samba. Fama Samba o maayi. Ko ɓeeɗo nguuri. Mamma Seydu, jibini Farmata Mamadou gooto on nan Kellol. Ɗo ko Sammaaru ndi tan Kellol, ɗo e wuro he ni wiyetee. Inde faati galle Soosooɓe, galle Debbo Maari ga haaraani, Debbo Malal haaraani, Malal haaraani. Woni inde Farmata, inde Mooli, inde Jam, inde Hawa, ni ɓe kellori. Ko ni noon yimɓe kaalata yimɓe. Kono mi yettaaki Maarel Bari. Sa Hamma Teŋella, Labbo Teŋella, Belel Teŋella, Muya Teŋella, Nima Teŋella. Hamma Teŋella jibini Yero Hammadi. Yero jibini Hammadi Yero. E Abdoulaye Yero, e Amadou Tar Yero, e Sule Yero. Hammadi Yero jibini Baydi, Hammadi Baydi jibini Abdoulaye Baydi wiya Fowru Njooro, Samba Dakar, Hamidou Bariyel. Abdoulaye Yero jibini Sira Abdoulaye Hammadi, Abdoulaye Hammadi, Abdoulaye jibini Bocar Hammadi, Mamoudou Hammadi, Moussa Hammadi, Abdoulaye Hammadi. Amadou Yero o jibini Amadou Yero mawɗo o jibini Yero Amadou, jibini Demba Yero, Demba jibini Yero Demba, Yero jibini Amadou Yero e Ramata Yero. Amadou Yero keddiɗo o jibini Moussa Amadou, Moussa jibini Amadou, Moussa Amadou jibini Mburi Amadou, Moussa Amadou, Sidi Amadou, Kumba Amadou, e Penda Amadou, e Paate Amadou. Ɗum ko yaaloɓe kadi mbinaani, mi fayi ko Maarel. Sule Yero jibini Seydi Sule, e Bayla Sule Seydi jibini Kumba Seydi, Mayram Seydi, Mamoudou Seydi, Samba Seydi o yetta janngo Samba Ñaame. Bocar Hammadi jibini Jogo Bocar, Gurwo Bocar, Haruna Bocar, e Mamoudou Bocar. Mamoudou Hammadi jibini Sire Mamoudou, Samba Mamoudou, Hoore Mamoudou, Demba Mamoudou, Ummu Mamoudou, Bolol Mamoudou, Takko Mamoudou jibini Ñaako Takko, Kumba Takko, Demba Takko, ɗo ko Yalla Barinaaɓe mbindaani. Samba Mamoudou wiya Samba Kande, jibini Sira Samba, Domoro Samba, Takko Samba, Wawde Samba, Jaawel Samba, Hamme Samba e Demba Samba, ɗo wiyi ko Yalla ɓe Barinaaɓe. Samba Mamoudou wiya Samba Kande, jibini Sira Samba, Domoro Samba, Takko Samba, Wawde Samba, ni mbinomi de, Hoore Mamoudou jibini Samba Hoore, Demba Hoore, Asan Hoore, Hajji Hoore, e Seydi Hoore, Demba Mamoudou, jibini Sira Demba, Habi Demba, Maari Demba, Ama Demba, Keccel Demba, e Hawa Demba, Rugi Demba, Amadou Wirama Demba Soyel. Rewɓe FM. Diye fayi Jaamugel, jibini Sirif Diye, Asan Diye, Dikkel Diye, e Yaya Diye, Ummu Diye, ɓe nan Jaamugel ko Sal, kono ko Diyeyankooɓe. Dikkel faati kadi Hawre, jibini Mamad Dikkel, Asan Dikkel, Yaya Dikkel, ɓe ɗo Ummu, ɓe kadi Jetta Sow. Njaay jibini Haymour Njaay e Sibe Njaay, Abdou Njaay, ɓe Bayla Abdou Karim to Hawre, ɗo ari ɓe Bayla kadi yalti. Allo. Allo, Mamadou. Naam, no mbaɗɗa? Jam hiiri. Jawol holi o? O ko musidɗo ma Aliou Daf to Horndol. Ko goonga, eggaani, Daf. Mamadou Labbo. Naam. Jammo de, a waɗi mo ngannduɗaa hoore ma criminel. A jaaraama deede. A welni jammo no feewi. Ko goonga. Eɗen wondi e sehil am gooto cuballo men ɗo wiye Hamad Digal. O wima a moƴƴini jamma o. A jaaraama, yo Allah yoɓ. Ɗo ɗo min ngoni ɗo, min ngoni ko kolangal. Goonga kay. E min ngoni hono min dañci ɗaanaade. Wallahi deede ko noon. Eyi, Hamad Digal noon wi yaara gawri ma. Wallahi ko goonga, so Allah jaɓi, Yalla newnu. Barikalla. Wallahi mi weltiima. Gawri reeni Fuuta. E ɗum ɗo ko bannge Baamuy Sambaar wi ni, kono noon Yaalaɓe Barinaaɓe mbiyano ni. Mbirumi ni ko haa ɗum serta, haa suuɗi gootum mbaɗi ceernde. Ayi. E kay, Daande Leñol. Naam. Daande mbawko mbawko tan. Daande mbawko mbawko tan. Mi salmini Gange Sulli noon, Mamadou Moustapha, Abdoul, e Salli, salmini ɓe. Salli Bougal, galle mum mi salmini. Yaya Seck. Mi ƴammi Hawa Dia, minen ngardi, mi yejjitaama. Rewɓe FM. Eyi, ɗo jooni paami ko rewɓe. Kajja Buubu woni debbo jeewo. Safiyatu Ñang, debbo o lemmini, nan fimmo. Hawwa Dia. E ɗo njaarami taw. Safiyatu ko fimmo. Kajja Buubu ko nokku reeƴal Palde Daaɗe Maayo. So mi wii Kajja noon, mi wiyan Safiyatu Ñang. Eywa, tataɓel ara, on uddata suudu. Lambo uddi. Eyyi, ko ma ɓe kay kaali. Mi wiɓe jam hiire maɓɓe. Souleymane Saybel. Mi salmini. Mi haalan ma noon, mi fayi nokkuure wiye Ƴella Pelle Demba Alasan Wuldu Jeynaba Gaɗeejo Moussa Habi Jeeri Wuuri Fayol Fati Ɓoy Njuga Lam Baye Moussa Demba Jeeto Alasan Wuldu Waranga Buubu Demba Hawa Demba Juli Bon to Amérique. Mboɗi Mamadou Alassane Kalidou, Tallami Jalta, Boha Jalta, Ousmane Jalta, Par Jalta, Abdoulaye Samba Djiby Fabel. Mamadou Dikko Dieng, koɗɗo koɓa mon a pocceteɗo. O innirama fedde Ƴella ɗo. Rewɓe ɓe ngari mbi Mamadou Dikko, minen min guinnirta hay goto, ko amin guinnirta. Ha? Ardi fedde nde ko Coumba Abdoulaye Samba Djiby Fabel, holto hutti galle Gayɓe. Ɓe giddi a sorti ɓe dokki Mamadou Dikko, Mamadou Dikko hokki ɓe 15000. 12 nange, 3000 ɓe ñeyɓe rewɓe ɓe. O wi mi yiɗana ko rara sala Kadia Boubou, heɓani arde mi haaltan. Ha? Sa saw Hammadi Wuuri, Hammadi Padi, Hammadi Mamadou Ousmane, Kaldu Ousmane, Julde Ousmane, Hawa Ousmane, Hammadi Guñang, Sawa Guñang, Jawa Guñang, wala barka bi muna safi mon hola hola mo burgida foga lami, Silo Pelo, Birane Pelo, Pelo Halfa Garba Sey Nduɓalu Pelo yuma Mamou Diatta Pete. Ha? Kay wima komi parɗo ko ma wiyat tan. Illa tawi yimɓe ɓe jiɗi leloyade. Ah, Mama Lambo. Joni, joni Mama Lambo gon kakko. Kono noon. Eɗen calmini Samba Wulde Jeeɗaba Gaɗejo Moussa Habi Jeewi Wuuri Fayol. Mi nani 5 minutes kebbirami kono mi yahan toon ha de. Aduna noon bandiraɓe gandon ko ni wano kadi aduna gande ko tiiɗi ko, ko ni way. Kadi ɗum ɗo kadi woni selliri. Jeddi noon guittata yawade mboɗo mooli Allah ko mecce ɓeydata. Mo wawi fof noon yo wat, mo wawa kam yo fof, kono wasu ala hen. Mbiɗa salmina Sega Won. Mi wima sa naati France, sa ceerno, sa ñeeño, sa yiyani Sega, mi wiyani a yawata artude kono a heɓata kalis. Beele ko noon? Mi wiyani diwan o fof kono diwan o mi kalmi. Mi yi Sega. Ko tan saw dommo, yer dommo, Amadou dommo, Samba Djiby Mala, Samba Mala, Djiby Pamala, Tapa Bambe, Demba Bambe, Demba Bambe, Sosoɓe. Hawa Ousmane, Mamadou Ousmane, Dieynaba Ousmane, Cinkar Ousmane, Samba Ousmane, Djiby Wiyete Sega Won. Mi ɓeydani mo ustani. Bandiraɓe, mi yiɗi yaade kono noon émission o, elle ɓe mbi ko ɗo haɗi. Mama Labbo, naam. Allah jarama, a jarama. Eyi, bisimilla, ngari haɗo. Heɗini en tan ko waynade. Eyi, ɗum noon ha wayno, wayno jeehe. Eyi, gonga émission o, yimɓe ne jiɗi nadde hen, ne jiɗi émission o jokko kono hanki ni. Eyi, émission o eɗen ha ɗo. Eyi, kadi on nani oɗo wi en cuwata o yaha. Eyi, Mamadou Abou woni baba mo esam. Abou Dia, Yaya Dia, Abdoullahi Abdourahmani. E oya, Sali Boynar. Kaseru. Sali Kaseru. O goɗɗo. Hawa Samba en, esam en mawɓe fof. Fof salminama. Fof salminima. Eyi. Fama Seydou en, fof salminama. Kadi Abou Banne yumma en fof salminama. Safiyatu Anne yumma en fof salminama. E ko noon. E woni watte, wona ko nawri ɗum. Eyi, joni fof salminama, fimbo fof. Jarama, jarama Mama Labbo. Bisimilla. Mi wayno renndo ngo. En jettino, en jaari. Kay. Denndaangal hettunooɓe émission o hannde. Goonga. E nder leydi Mauritanie. E leydi Sénégal fof. Goonga. En jettiiɓe, en jaariiɓe. Sabu ɓe kolli tigi weltaare maɓɓe e émission o. E, ko ɗum ɗo woni ko wiyetee radio. E, ko wiyetee animateur walla animatrice. So tawi aɗa waɗa yewtere, aɗa ɗow ɗum. Heblonto yewtere nde. Goonga. Ngannda yewtere nde holno nde fayi. Wallahi goonga. E on saha, so a haali, e hettotooɓe ɓe, ɓe ngannda tigi holko jiɗɗa haalde ko. Goonga, goonga. Hannde, hannde o, baawiraaɓe heewɓe noddi ɗo, jogaade weltaare muɗumen, goonga, émission o ko haala heen ko. Goonga. Kadi ɓe njeddaani ko haala ko, tawi kadi fulɓe annduɓe, wallahi, fina tawa fulɓe. Ko goonga de. Ɗum noon kamɓe nodduɓe, Allah jaaraama, ɓe njaaraama, en mbeltiima e geɗe maɓɓe. Goonga. Ɓe ndañaani nodduɓe ɓe, en ñaagiima ɓe yaafuya. Goonga. Ɓeeɗo hettinooɓe yewtere ɓe kadi en njettiiɓe, en njaariiɓe. Goonga. Ko en njettoɗa banden debbo Kolle Diagnel. E kadi ndonɗen mo, e dewle baɗaaɗe galle ɗe. Kanko e Siré Ndoullel Ifra Sall en, Bamen Demba Sall en. Wallahi. Yo Allah fewnu. Yata ko ɗen ndewɗen heen. Goonga. Neɗɗo, kala ko jiɗa aduna ko teddungal. Nde kamɓe fof ɓe ngari haa galle, teddungal dewle sukaaɓe maɓɓe. Jaaraama. Ɗum noon Allah jaaraama, ɓe njaaraama. Ko siftorde kadi ko wattorde, ko heen neɗɗo jeyaa. E, Dande Leñol. Leegal Njaay, Babam Demba. Ifra. Ceerno Cukalel, wiyetee Haruna. Kamɓe galle fof mi salminii jam. Baɓe keɗi. E, Isa, o ko ɓiyiiko Jibi. Kamɓe fof mi salmina ɓe. Kamɓe fof ɓe keɗi. Seydou en, haa kamɓe fof mi salmina, mi dal jamma ɓe. Ousmane en. Ousmane en. Kamɓe fof mi salmina ɓe. Noon Allah jaaraama, jaaraama. Dande Leñol. Aduna o ko ni o wayi, kono aduna o ma welle tan. Malere Diallo Walel, ɗi Bassirou Ndiaye. Mi salmina, mi dal jamma. Jaaraama. Jaaraama kadi, on jaaraama. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, yaafuya ɗaɓɓaama so tawii ko haalaa ko hawranaani on, ko neɗɗo wayi noon. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, min njinnoo ko haalande Fuuta ko weli, min njinnoo ko haalde Fuuta ko weli. So tawii wonno wayi, yaafuya ɗaɓɓaama, ko neɗɗo wayi noon timmaani. Banndiraaɓe, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Yo Allah hollu en dimanche garoowo, inchallahu, so eɗen nguuri eɗen celli. Banndiraaɓe, Ba Mamma Demba wonno ɗo. Aywa, Mauritanie heɓi koɗo. Mi fayi Mauritanie. RIG FM, c'est trop cool. RIG FM, c'est trop cool. RIG FM. RIG FM, c'est trop cool.